سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جومراد طولوي فكلوا منها نياميهن وأطعموا القانع نيامينيهن جندنيدو والمعتر إقار دون طولو woni jondiniɗo en kaalino komo ngannduɗaa yaltata boowal ina yeloyo mo wonaa ñaagoytooɗo weeɓaani yimɓe ngannda ko miskiine sabu curagol makko eeyi no gasa wonde ko ndimaagu makko haɗi mo waawde ñaagoyaade walla ko teddungal makko tan to baŋnge haɗi mo waawde ñaagoyaade walla ko gacce makko e yimɓe haɗi mo waawde ñaagoyaade kono aan koddiiɗo o so tawii a gasii faamde ɗum hade ma tottude jelotooɗo o tottoye mo kanko ɓuri haandude heen aan koddiiɗo makko hay so a wonaa koddiiɗo makko ni aɗa anndi tan o wonaa jelotooɗo en kaaliino ina tedda e makko ñaagoyaade walla yeloyaade o aray ma tan jamma koye ma min de ma njaafoɗaa vraiment ɗe balɗe mbe jogii probléme seeɗa gonmi ɗo jooni hay ko mbaɗmi dépense mbiye dal ko ma Allah faaboo tan to gonmi ɗo jooni mbiɗa aani walla mbiɗa fotnoo yaade nokku maaniiɗo kono to gonmi ɗo haydara mi jogitaaki so on ko jogiɗaa ɗon seeɗa pour luɗaani haa ɗe balɗe tan walla haa ɗo e lewru walla on ko ɗamininoon a yananaama oɗo ko miskiiɗo o wonaa jogii aɗa yiyama noon e fayidaagal makko omo lootii hawlaaji omo ñaanti haw yooƴi omo jaggi jaambur makko hay gooto yoddintaamo e wonde ko miskiine Allah no mantamo Allah no mantamo ɓeen ɓe ngannduɗaa njahataano ñaagoyo yimɓe saka mbaɗa men ilhaf woni no cokolon kon ɗo mbaɗata ɗo ni sa naati hedde BMD ɗo jiya tan ne jagga e wutte ma ɓe ndewa e ma ɓe mbima ɓe ngokkotaama so wonaa cakkiɗaa ɗi eyi ɓe ɗum woni ilhaf Allah wiɓe ñaagoyta ko kamɓe ɓeeɗo saka yaade ɓe mbaɗa e neɗɗo o ilhas hay on ɗon tawde a anndanii ɗum ɗum ɗo janngo e jam aan hoore maa so wonko jogiɗaa ko foti totteede ko foti yaltineede foti ko askal mum foti ko sadat muddu hoore mum foti ko ɗiɗo gelooɗi ɗi kaalaten mbaɗaaɗi toon ceerno yakkotoye mum kanko ɓuri haandude heen ko kanko Allah artiri wa at'imul qaani'a nde wonno Allah no anndi tagoore mum nde on ɓuri anndude heen heewi mo njiyataa mbiyaa wonde ko galo haa nii no mi dañii ko dañi ko kono harmeeji jeeɗiɗi tawaaɗo ɓuri mo alɓude to woɗɗi eeyi sabi kanko nana salaire makko lewru omo yoɓee 200 ujunere mbiyaa min to ngonmi ɗo lewru so woodi ko ujunnaaje 10 ɗoon kaani ƴeewta onon ko an ɓuri mo alɓude aɗa anndi hoɗi noon kanko salaire makko lewru mo yoɓatee 200 ujunere o 200 ujunere ɗi charge makko o ɓuri ɗum charge pawiɗo e hoore makko o ɓuri 200 ujunere ɗi 200 ujunere ɗi ɗi ngacci gila o suwa heɓde aan ujunnaaje ma 10 ɗe ɓuri charge pawiɗo e hoore ma o wadde ko aan ɓuri mo alɗude aan jooni ma wat charge pawiɗo e hoore ma haa gasa ujunnaaje ma 10 ɗe tawa ɗeddora en ujunnaaje 2 ujunnaaje 2 keddoroɗaa ɗe kanko ne 200 makko ujunere ɗe tawa hay mbuuɗo heddortaake heen wadde faam oɗo ko aan ɓuri ɗum alɗude faani yimɓe ɓe yo ƴeewondir to baŋnge hakkillaaji wonaa tan oɗon ne heɓa ko heewi wonaa tan oɗon mali galle mum jooɗo wonaa tan oɗon ɓorno comci mum jooɗi wonaa tan oɗon jolo e otoji mum jooɗi tan o ko galo o ga wayaani noon tan ko miskiino alaa wonaa noon mo mbiyataa ko miskiino o arma nde o woni galo e dow mo mbiyataa ko galo o eeyi ɗum waɗi joomiraaɗo nde on noon anndani tagoore mum nde o wi wa at'imul qaani'a ko on o adii haalde tawa yo totte wa at'imul qaani'a ñammine tawa jonndiniiɗo o miskiina jonndiniiɗo o wal mu'tarra ina wonde mo ngannduɗaa ko gaarngoytooɗo o nde wonno jonndiniiɗo o mo yahataa ñaagoyaade o hay so goongo yontii haaleede o ronkataa haalde kono ɗaminiiɗo o so tawii goongo yontii haaleede weeɓaani
weeɓaani o haala tawto ko ɗamini ɗum woni ko imamu Shafi'i wi to les ga amittu matami'i fa arihtu nafsi fa inna an-nafsa ma tami'at tahunu faami o wi mi warii ɗaminaare ɗaminaare mi warii ɗum e nder ɓerdam mi warii ɗaminaare e nder ɓerdam fa arihtu nafsi fof tinmi fittaandu am hono ko ceerno Makki Keita haalno hanki ko hay gooto mi fuggataa galle mum mi wiya ɗum hokkam dépense wadde ɗum ɗo firti ko hay gooto wadde mi holataa haalande goonga faami haala ga ɗum woni maana mo haalno hanki o hay gooto mi fuggataa galle mum mi wiima mbeɗa mankiraa dépense wadde hay gooto mi holataa haalande goonga ɗum woni maana jimɗi imamu Shafi'i ɗiɗo amittu matami'i mi wari ɗaminaare am fa arihtu nafsi mi foftini hooram fa inna nafsa o wi ayno fittaanu ma tami'at ɗon ɗo ndu ɗamini de to huuno ko ndu hoyɗu fittaanu ɗon ɗo ndu ɗamini ko ndu hoyɗu e dow mo ndu ɗamini o kay ko les mum tan ndu woni o wi o jokki hen kanko imamu Shafi'i o wi wa ahyaytu alqanu'a wa kana mayyitan fa fi ihya'ihi ardi masunu faami o wi wa ahyaytu alqanu'a on sanga nguurtinmi yondi kinaare nguurtinmi ɗum wa kana mayyitan koko mayno e nderam min mi yondina noon mi jotton tan mbeɗa wiya somi dañatno ɗum est ce que mi yahata to kaari est ce que mi yahata ɗo est ce que so kaari ari mi haaldatani nder ma on ko dañmi mum est ce que so mbiɗa waɗa tafsir am mi haaldatani nder ma on ko dañmi yimɓe ɓe ayi o wi ɗum ɗo wadde sikki ko yondinaare nde koko mayno e nder makko woodano e makko yondinaare ɗum woni yondinaare nde koko mayno joni noon o wi yondinaare nde nguurtinmi ɗum pellikmi wasde haaldude yoowel hay gooto ko keɓatmi ko mbaɗmi wonde ummortomi koto Allah ɗum woni nguurtinmi yondi kinaare wa kana maytan taw koko mayno e nderam faammi ndeke fa fi ihya'ihi ndeke wuurtinde yondinaare irdi ɓanndu am mo suunu ko nder reeno ko wuurtinde yondinaare ɓanndam ndu ko nder reeno ko nden ɓanndam ndu hitat nden teddungal am heɓoto a yondi kinaare wuurtinde ɗum ndeke paammi ndeke ko ɗoon ɓanndam ndu reeno ko nde wonno so tawii yondi kinaare alaa yam gaa iman to ngonmi fof ɓanndu hitaani o wi ida tami'at yahullu bi qalbi shahsin alatu mahanatun wa alahu hawn ita tami'a ida tama'a o wi so tawii ɗaminaare yahullu jippiima bi qalbi shahsin e ɓernde neɗɗo on ɗo de alata hucce to toowa e makko mahanatun ko yeera wa alahu toowa e makko ha mahanatun jarabuya wa alahu toowa e makko huuno ko yeera ɗaminaare so tawi woni e neɗɗo daiman jarabuya koko toowe makko tan daiman ko yeera koko toowe makko wadde yondi kinaare ina moƴƴi e neɗɗo o kadi faama haqiiqa ko Allah tan jogii arsiki makko Allah o kañum tan jogii arsiki neɗɗo alana neɗɗo haydara so tawii neɗɗo ittii tottiima wiimo Allah jaaraama a jaara kono noon wii joomam a jaaraama ko tottuɗaa kaari yo tottam ko anndu ko joomiraaɗo wiimo yo totte Allah rewne makko yo totte ɗum woni ko ceerno Lajuma Seydou wiyata hay gujjo ko wujjata fandina ko o heñi tan kono ko kanko jeyno o heñi tan taw tan mo fandina ɗum anndu hay so wujjaano o heɓan hay ko jeyaa ko so wujji rewata e makko ko woyi heege ko wiyetee ko moƴƴi e gujjo ko ndaw ko yoɗi e ndaw ko yaawi feppere kono wonaa ndaw ko yeɗi e ko jeyaa ko so wujji ko ndaw ko yoɗi e so tawatamo ɗon faami haala ka nelaaɗo sallah sallam wi mbela gooto e mooɗon no waawi dadde arsiki mum ɓe mbiya alaa hay gooto waawi dadde arsiki mum oye wallahi ko hono noon mbela gooto e mon no waawi dadde maayde mum ɗon haalata arsiki
mbela gooto e mon ina waawi dadde maayde mum Allah no waawi ka jama para tan ha mbatten tafsir men o e ndeer jama yande ɗo hakkillaaji ne pecco ɗum woni puujande ɗe keewi on ɓedda otoji ɗen mbirto yimɓe mbirto beddiɗa giri ma fof janoyaye ɗum ɗo koye puujande ɗe hakkillaji koko peccita yo Allah won ballo julɓe fof mbaɗa heen doole mumen ha ko gas nden tan ngal ala suwara ono gila ɗen ha jon koko aljana inchallah ɗum fof inchallah hay a faami ɗum woni ala kullin tan ɗaminaare koko hoynata neɗɗo yondikinaare koko wallata o wi kanko sallllahu alayhi wa sallam mbela gooto e mon no waawi dadde maayde mum o mbi alaa hay gooto waawa dadde maayde hay gooto waawa dadde maayde hay gooto o wi ko hono ni noon hay gooto no kadi waawa dadde arsigi mum o wi mi wooni so gooto e mon doganno arsigi mum hono no dogirta maayde mum ni wallahi ma arsigi o riddanno mo hono no maayde makko riddirtamo ni haa arsigi o heɓtoomo wiyamo alay sago jaggaari sabi ko an saganaani alaa no kuccini so wonaa e ma wadde yo neɗɗo yaaru jam jam tan annda ko Allah tan joganii ɗum heddi noon sababu on e kadi woto muɓɓan ɗum yitere de sababu o yo yii ɗum koye neɗɗo hokkiimo yo duwono ɗum yo weltono ɗum sabi ko joomiraaɗo hokkuma de kono ƴeewɗo Allah rewni ɗum ɗo mo Allah rewni ɗum e mum jokkorgal Allah faade ma ngal ko ka kande yidde ɗum Allah ndaari tagore mum fof sutti heen ko oɗo totti ɗum yo totti o yitti tan o hokkiima yanane ko Allah rewne makko jaarnoɗaamo kankone jaarnoroɗaamo sababu nde holɗum Allah waɗi jokkorgal hakkude ma e makko addirimo ɗon ɗum woni ko nana salah sallam wiyata man lam yaskuri sabab lam yaskurillah kala mo yettata sababu o yettata o alay sago jaɓan sababu o caggal nde jaɓanɗa sababu o noon on ka jetta Allah ganda fof ko Allah tan waɗi a faami ɗum woni joomiraaɗo fatimul fani awol motar ñammine jondiniiɗo ko hono noon ne kadi ñammi noon gaarndanoytooɗo woni hol ɗum jaloytooɗo kadalika ko hono ni sakharnaha min ɗertii gelooɗi ɗi lakum wonande on bi an tunhara wo turkat wo illam lam tuta ko hono ni min eltani on gelooɗi ɗi ɗi mbaawa boreede ɗi mbaawa waɗɗeede sononaano ɗum ɗi kattantaaki gelooɗi ɗi Allah wi ko min eltani on ɗi haa mbaawon boraade ɗi mbaawon waɗɗaade sono wonaano ɗum o wi hay gooto mon attantaaki ngelooba kay so tawii fellitii hollondirde e meeɗen doole mum hakkillaaji meeɗen poti ayi de julɓe mballe en mbele ma jama men ka gas mbaɗe heen jawɗeele mon ceerno min fof waɗi heen mbuɗum mbele ma jama ka gas tan gati koye mbedda tan wona yo Allah won ballo noon nde waɗata e ndeer jama hee nde o sa hakkillaaji n ndeyi kono ɗi duuɓi ɗiɗi jooni nde wonno han kadi min porfitortuɗo tan min kaalano banndiraaɓe ɓe yo tinno mbaɗa heen jawɗeele ɗumen min fof yo tinno woto ko waɗi heen ko Allah waawni ɗin fof so tawtongol yettoyi fof eyo fodde duuɓi ɗiɗi jooni jama juulaaka e ndeer mum ko mawɗum noon alhamdulillah woɗɗoyi kam wonde kam so yii haa julaama raa ko fuɗɗaama avril alhamdulillah kadi ko maadi moƴƴiri kadi ƴeewino haa ko wonnoo ɗon ko ittaama haa laaɓi yanii haa laaɓi tawa dartindiraama ni no yaaccinera ni fof alhamdulillah yo julɓe ɓe tinnare tan
cer ɗum ko jamaataji eyi yo garan yo Allah lomtu faami ala kullin tan ɗum woni joomiraaɗo wi kadalika ko hono ni saharnaha lakum yelooba kay so tawi fille tan no hollodirde e meeɗen doole mum ɗe wallahi summa wallahi en kattanta Allah wi wa illa lam tutaq sonno wonaano Allah eltude ɗum nde ɗi eltanma no ɓurduma doole ni ko mbaɗɗoɗaa ɗum te ƴeewa an jooni jogiɗaa ko fittaan kañum jogii ko fittaan ka ñaamowo koko ñaamata ka jaroowo koko yarata ko muusata ma sa fiyaama muusa ɗum so fiyaama jooni ko kañum ɓurma doole an mbaɗɗoɗaa ɗum wona e fiide ɗum ƴeew jooni no ɓurduma doole jooni mbaɗɗoɗaa ɗum duttoɗaa kadi wona e fiide ɗum jooni nde mbaɗɗiɗaa ɗum nde tan no dogga e ma anndinima kay ɓurdema doole nde kono ruttaade kadi aɗa fiya ɗum nde anndi no haa no hawnima feewi ko eltugol Allah kadalika saharnaha lakum la'allakum tashkuruna mbete oɗon manta ni'maji Allah ni lan yanala Allah Allah wi yettota ko Allah noon luhumuha tebbuli ɗi wala dima'uha wona ƴiiƴe ɗe walakin ko woni tan yanaluhu taqwa ena heɓa ena yetto Allah kulol Allah kulol Allah ngol woni ko yettoto Allah walakin yanaluhu taqwa ko kulol Allah ngol woni ko yettoto Allah wona tew o wona ƴiiƴam kulol Allah ngol tan woni ko yettoto Allah walakin yanaluhu taqwa kadhalika ko hono ni sakharaha lakum Allah eltani on litukabbirullaha ha mawni noon Allah ala ma hadakum e ko Allah fewni on e maaleji diine muɗum ko yowiti e hajju o wa bashir weltin almuhsinina ɗeet ɓe ngannduɗaa ko moƴƴinɓe wa bashir almuhsinina ay mulakhas tan kanko kajjoyowo o so ummima so ari haa miqat makko miqat moni fof e fannu mo ardi moni fof e nokku mo ardi moni fof kadi e anne mo ardi tawde ko kajjoyowo so ari haw yettima miqat makko miqat woni ɗo ngannduɗaa ɗo ko ɗon joomum fuɗɗoto naatande harminde hajju muɗum kono no naatirta e juulde ni mbiya Allahu akbar a naatani juulde naatirde hajju ndeene ko balɗe mbatta heen kono noon no jogii no naatirta wona Allahu akbar muɗum jooni naatɗa e hajju o Chérif Allah wawi taw wona e filmri gonɗa eyo a faami ɗum woni Allahu akbar muɗum ko daraaje e miiqaat o sa ari haa e miiqaat o tan ayi holno kabbirirta naata hajju o tawa a soodino comtima ihram a nawori soodata comti ihram noon ko wudere nde tan e moƴaare nde ɗum aɗa waawi soodde ɗum gila leydi mon gila suwa yaade aɗa waawi kadi so a yii haa yettiima hade ma yaade miiqaat mooɗo cooda ɗum walla so a arii haa miiqaat ɗo ma taw ɗoon yeeyooɓe no keewi ɗon ni ɓuri waawde soodeede cooda moƴaare nde ina wonde haddaare nde so a yettiima ɗoon holtoɗaa cegineeji ma e sunna annabi sallah sallam pewnitaa waare ma ustaa hoore ma walla kala ko ngannduɗaa tan janngo e jam so juutee ma seeɗa no waawi tampindema keɓlanoɗaa ɗum gila e ɗoon naataa lootoɗaa no janaaba lootortee ni lootoroɗaa noon so a lootiima a gasni njuulaa darɗe ɗiɗi mbiya allahumma labbayka hajjan joomam minootimama e hajji walla so tawii ko umra njaaɗaa mbiya allahumma labbayka umra fof ko gootum eyi ko anniyaaji ɗi tan e ko ngarduɗaa koko ɗon seertude jooni noon allahumma labbayka hajjan a kokkitii a yii ayiɗo kokkiɗɗaa njaaɗaa ɗo ɓennoya han kadi koye délégation ngonnduɗaa koye dental ngonnduɗaa njolon so njolii han kadi oɗon peewi makka
aɗa anndi ɗo ɗo lootiɗa julɗa darɗe ɗiɗi koye laawol gonɗa a suwa yettoyaade makka miiqat ma ko adinde aɗa yettoyo makka ɗo poɗɗa habbirde ɗo makka jettotoɗa toon tan kada naate ihram joni noon ɗo naaɗa e ihram ɗo mbiɗen so a looto haa laaɓano janaba lootorteni a holtima tegineji en a fewniti leɓre ma en a ɓornima comci ɗiɗi ihram ɗi ko haddare nde tan so pantalon joguinoɗa ittat so caye joguinoɗa ittat grand bouba ittat ko haddare nde tan ina wonde mojare nde ko ɗum tan mbatta e ɓandu ma juula darɗe ɗiɗi a gasni mbiya allahumma labbayka hajjan joman mi notimama e hajji walla allahumma labbayka umra joman mi notimama e umra on sanga so yimɓe jewti bi maana on jewti on peewi makka ɗo son gasni tan ihram o rewata hen tan ko faade makka ala ruccitade e ɗum faade makka tan ayɗo paaɗon makka ɗo noon ɗo woni hankali ɗo ɓamata konngol ma labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak wona e haalde ɗiɗo konngolji ابن عاشر وجددنها كلما تجددت حال وإن صليتهن إن دنت هنكدي دي كونغودي كوي لاول هم ونتا اي ويدي ني هاني جتدا مكه هاني جتدا مكه فوف اي لاول ngol wana kedi ya kontin tan nde wonnono juuta wana kedi ya won hen tan labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika lak labbayk ala tahafu ado fofto ndeeƴa kedi han kadi noon haa kullema tajaddadat haalu kala noon ɗo alhaali tan hesɗiti on sahaa ɓamtaakedi labbayka allahumma labbayk no paamrata no wiirata ɗon kala nde alhaali hesɗiti no paamrata ɗum gonnoɗen koye yaarude fees jooni en batti dow ay alhaali hesɗiti changement waɗi jooni noon ɓamtaakedi labbayka allahumma labbayk faami haalata gonnoɗa koye tulde on tellima e tulde he ɓamtake ɗi alhaali hesɗiti on naate pont alhaali hesɗiti kala tan ko fewti ko hesɗiti ko wona ko wonano e dow mum ko ɓamtake ɗi labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak an kadi ne wiyeeni haani jettoyɗon makka fof ay so jettima makka direct mbaɗon suudu kaaba eyi no jogii nokku biyetenoɗo Zituwa no tiinewaade hannde wiya ko so tawi o jettima yontaa toon looto ɗon kadi foftade e tampere nde lootogol ngol jooni noon tawde Zituwa o nattiinewanaade neɗɗo o aɗa waawi lootoyaade hay sinno ko hôtel ma kono lootogol ngol yo won lootogol ngol ngannduɗaa ngol wonaa caccatengol jampe saabu ɗum ala ko lootogol dow tan hankkadi nde wonno ka naatɗo ihram lootogol dow tan ittire poussiére tan ittire poussiére dow tan ina wonde foftorade ndiyam wa aleykum salam on tanga kiindo ɗon suudu kaaba on jettima suudu kaaba arwande en kaalino hanki arwande nde yitere ma fawe suudu kaaba tan duwa sa fima duwa ma koko jaabateɗen yawa joni noon suudu ndu waɗi ko koñuji nayyi wone suudu he tawde ka garɗo anda namda tan hol koñmo hajarul aswad woni ɗum ɓurat foftindema kala mo jiiɗa ɗon nanndi kala mo tawɗa ɗon kay tawde ka taw ɗum ɗon tawde ko wona pamaro haji mbaɗon anndi ka taw ɗum ɗon na anndi hol koñmo hajarul aswad woni an ko joni garɗa wimo hol koñmo hajarul aswad woni tan mo wiye nena o ga koñ eyi so tawi noon ka bentonowo tan sifani ma yi e jama he joni lampe goto verte nena waɗa sa daari jama ka lampe goto verte nen toon colnodiri koye koñ hajarul aswad o sa yettima tan sa daari jama ka lampe verte o to woni ɗo koñ mo heedi o e suudu kaaba he ko toon hajarul aswad woni ɓe mbeɗiri ko ha neɗɗo so neɗɗo ari tan no wawa famirde ɗum kono ɗum fof so tawi weñurimama walla ko ɓurata foftindema tan mo pottuɗa ɗon fof tan wimo an kam hajarul aswad ko holɗo tan mo wiya oyo koñ ay on koñ noon koñ mo wima hajarul aswad o a sawda ko on koñ
tawde yimɓe ne keewi a waawa yettoyaade koño a waawa yettoyaade koño cuutaa junngo ma mbiya allahu akbar ɓuutoɗaa junngo ngo wonaa e tartaade suudu ndu njaarataa noon saɗa tartoo noon suudu ndu heedata ma ko baŋnge nano ayi ɗo jooɗi mbaasaa yaarude ni suudu ndu heedma baŋnge ñaamo nden wonata ko arriére saɗa yaha jooni suudu ndu heedata ma ko baŋnge nano wonaa e tartaade suudu ndu haa ngartaa koñ o cuutaa junngo mbiya allahu akbar njahaa kadi haa ngartaa ɗoon cuutaa junngo mbiya allahu akbar ɓuutoɗaa njaha haa ngartaa ɗoon cuutaa junngo mbiya allahu akbar ɓuutoɗaa ko cuutataa junngo mbiya allahu akbar aɗa ɓuutoo ko noon wona e anniye ma ko haayre wonde ɗon nde ko nde gonɗaa e ɓuucaade tawde noon a waawaa yettaade haayre nde cuutiɗaa ni junngo tan mbaɗaani surgaaji booraaji ɗi mbaɗata ni ɗum noon bijou joomum waɗa ni junngo mum taw koye appel vidéo ɗum kam woni ɗon a faami haala ka taw koye appel vidéo joomum waɗa ni junngo mum ɓuutoo junngo mum anndi yo bone muɗum eyi hannene cuuraa junngo nganndeeɗaa ko hajrul aswad ɓuucoɗaa junngo ngo on bijou sohlaa ɗon a faami on bijou ɓuri yettaade a faami ɓuusaade nde eyi mbimi wono surgaaji no mbaɗata ni joom no haala appel vidéo wona e wadde ni junngo ɓuucoo junngo mum wiya ɓuutii komo haaldata o eyi mbimi taw wonaa noon eyi mbimi ɗo walla ni kam mbaɗiraa hono noon tan mbaɗiraa hono noon kono noon ɗon nganniyoɗaa anniya ma ko hayre hajrul aswad o ɓuuciɗaa aɗa yaara noon haa wona lekkuuji jeeɗiɗi hay ɗo jooni ko ɗawaaf mbaɗɗaa kono oɗo ɗawaaf ko ɗawaaful ɓuduumi o ko ɗawaaful ɓuduumi woni ɗawaaf jettagol nde jettiɗaa nde ay a tartima laaɓi jeeɗiɗi jooni noon timmii laaɓi jeeɗiɗi ɗi ndaroɗaa caggal maqaama ibrahima baŋnge mo maqaama ibrahima heedi o ko on baŋnge ndaroɗaa caggal muɗum faade e jamaa he firti ko maqaama ibrahima o heeda hakkude ma e suudu kaaba ɗum njuulaa ɗoon darɗe ɗiɗi maqaama ibrahima ma yi ɗoon tan no waɗaano sooroyel daɓɓel ni so a yuurniima ngel ma yi ko wayno hefte ɗiɗi mawɗe ɗe marki ɗoon jooni noon ndaroɗaa caggal on ɗon ngel ɗon sooroyel woni maqaama ibrahima njuulaa darɗe ɗiɗi tawa aɗa huccita e suudu kaaba ndu maqaama ibrahima o ne heedi hakkude ma e suudu kaaba ndu mbaasaa juulde yeeso maqaama ibrahima o tawa maqaama ibrahima heedaani hakkude ma e suudu kaaba ndu ɗoon a alaa juulde nde ko caggal maqaama ibrahima keettaa maqaama o heeda hakkude ma e suudu kaaba ndu yuulaa darɗe ɗiɗi fatiha qul ya ayyuhal kafirun fatiha qul allahu ahad walla ko mbawɗaa fof a gaynii juulde kokkitaa njahaa njaroyaa seeɗa zamzam jamaa ka kala ɗo tolniɗaa ɗon ko zamzam a faami termusaaji nen mbayno leydi robinaaji nen mbayno leydi so a arii tan kaasuji azeté nen ɗon nde njiɗ wonaa ko yeeyete wonaa ko ñaagate so a yettiima tan yimɓe fof ndenndi poti heen te kala robine mo nguddiɗaa ko zamzam woni ɗon termus mo nguddiɗaa fof ko zamzam woni ɗon faami haala ka fof ko woyndu zamzam ndu nen ɗon ndu horataa Allah koko garanti ndu wonaa horooru ko kayri noon waɗa tiwooji tan taraa e ndeer jamaa hee fof won goɗɗo no haalnen o wi wonde ɓe meeɗiino waɗde tiwooji ɗi ɓe ngitti ɗi gila makka ɓe nowi ɗi haa madina ɓe ngitti tiwooji ɗi ɓe nowi ɗum haa madina kono nde tiwooji ɗi njettii madina nde woɗɗo de haalantumi allahu alam bi sihati ɗum ko tone makka o haalnan ɗum o wi nde tiwooji ɗi njettii madina nde ɓe cari tiwooji ɗi e ndeer jamaa madina hee on saa waɗaa robinaaji wonti zamzam o yittii woni zamzam o ne yaree makka ne yaree madina jooni noon ɓe mbiya ɓe njaaccina tawde hon kadi développement waɗi ɓe cari noon tiwooji e ndeer makka fof ɓe mbii kala ɗo neɗɗo yetti tolne ndeer makka galleeji ɗi fof taw ko zamzam tan yaratee heen o wi nde ɓe cari tiwooji ɗi robinaaji gudditaa o wi kala robine udditaaɗo yaltinta ko hendu wi ndiyam jaɓaani yaltude heen ɗum ko makkanaajo haalnimi ɗum ko o wi kala robine udditaaɗo yaltinta ko hendu ndiyam jaɓaani yaltude heen eeyi toon no jooni woni no ko sabaabu goɗɗal ngal no haawni sonno ko sabaabu goɗɗal ngal jooni yew mi hideɗaa madina no wayi woɗɗude temen nayi capanɗe 5 kilométre hakkude majji kono fof nde udditaa nde tan jaɓ uddita kanji fof madi ɗon e jamaa jooni ko zamzam yaretee ɗo kono e ndeer galleeji makka ɗi
o wi nde ɓe poosi ɓe ngasni kala robino udditaɗo jaɓani addude ndiyam fof ko hen ndiyalta Zamzam sa yiɗi yaroy ɗum nango jama to eyyi goɗɗo haalnimi ɗum tore man joni ala kulli a gayni daɓɓe ma ɗeɗo ɗiɗi jaaha on sanga jaroya Zamzam sa jaha to Safa e Marwa nena caggal ma ɗon tan e jama he Safa e Marwa joni yaltani jama ka ko kaaƴe ɗiɗi daroyɗa e dow hayre Safa kuccita e suudu Kaaba ndu haadema ngabboyde sa ari e hayre nde tan no waɗa montagne tan no neɗɗo wawirta ngabbude taw no newi on sanga mbiya abda'u bima bada Allahu bihi bima bada Allahu wa rasuluhu mbeɗa fuɗɗoro ko Allah fuɗɗorino Allah e nelaɗo mum fuɗɗorino hol ɗum inna safa wal marwata min sha'airillahi eyyi nde Allah haalata haala Safa e Marwa nde o fuɗɗorino ko haala Safa mbiya joni noon min nene mbeɗa fuɗɗoroɗo Allah fuɗɗorinoɗo ngabba e dow hayre he kuccita e suudu Kaaba he woɗɗaji sa darima hayre tan e suudu ndu kuccita hen on sanga ndooɗa kala ko Allah haajanma e moƴƴere jippoɗa peewa hayre Marwa e laawol he ma wirta hakkude piyoji ɗiɗi ina waɗa lampaji ma yini tawde yimɓe kam a tawa ɗumen ɗon tan so arama ha ɗon tan ma yimɓe ɓe ɓeyde taaɓe gone dogta sa ari ha ɗon tan annene doga hakkude piyoji ɗi ɗiɗi sa ɓenni jara seeɗa ha jettoyɗa Marwa ngabba e dow hayre he kuccita e suudu Kaaba nduwiɗa ko Allah haajanma celloɗa kadi faata Safa hay joni ale mo mbaɗɗa ummade Safa faade Marwa o mbiya ɗum goho retour o mbiya ɗiɗi ale goɗɗo o mbiya tati retour goɗɗo o mbiya nayyi wona ale retour wonata goho a faami ale goɗɗo mbiya joyyi retour goɗɗo mbiya jeegom ale goɗɗo mbiya jeeɗiɗi haala ɗon wona puɗɗoriɗa ko Safa gasdirta ko Marwa wona ale retour mbiyata goho ala ko ale goho retour ɗiɗi ale goɗɗo tati retour goɗɗo nayyi ale goɗɗo joyyi retour goɗɗo jeegom ale goɗɗo jeeɗiɗi gasa woni puɗɗorinoɗa ko hayre Safa gasniroya hayre Marwa faami haalata joni noon kala hen hayre nde garɗa a ngabbat tan kuccita e suudu Kaaba he nduwoɗa ko Allah haajanma ya duwa nduwoɗa ko kaaƴa e moƴƴereji fof on saha jippoɗa jaaha a faami joni a gasni tawaful ɓudum ma gasi a waɗi Safa e Marwa faami a arti jooɗoɗa joni holko heddanima reen waktuji ma fof cinnoɗa juuloya ɗum e suudu Kaaba te wonno weeɓani kala nde mbawɗa kadi on saha tawaɗo wango suudu ndu taw ko bangogol ngol ganduɗa ko naafila tan joni yeehi ha ñande jeetati ɗe on sanga ñande mum yimɓe gummoto ɗon ɗo Makka ɗo faade Mina yimɓe gummima ɗo Makka ɗo ñande jeetati hokkiti payi Mina sen gari ha en jettima Mina ñande jeetati nde ɗon ɗo Mina ɗo ko ɗon baalaten kala waktu noon koko ustate darɗe ɗi juulaten wonande waktuji ustate ɗi hisbar takkotan gueeƴe ñande mina ñande jeetati janngo wonata jeenayi ɓaawo janngo wona taske a faami jeetati woodi par exemple wona ko sappo woni taske jooni lewru ndu ɗo yaarata jeetati ɗo hannde woni jeetati janngo woni jeenayi woni arafa ɓaawo janngo woni sappo woni taske ñande jeetati nde o ñande mum ummatee ɗon ɗo Makka ɗo yimɓe fof gummotto ɗon pokkita paye Mina ñande jeetati nde ɓe jettima Mina ɓe mbaali ɗon haa weeti ɗon alaa golle tawa ngoni ɗon alaa ko arte tan waalo ɗon tawa so weeti en fini subaka enen fof pokkiten payen Arafa woni ñande jeenayi nde ɗum woni yawmu Arafa e ñande jeenayi kamɓe fof ɓe ngummo ɗon ɗo Mina ɗo ɓe paya Arafat noon ko hayre woni toon a Arafa ko hayre woni toon koye hayre he ngabbate kono noon kala ɗo mbawɗa darade e nder wuuro Arafa he e nokku Arafa o fof ko darorgal nelaɗo haalani ɗi a faami en goni toon to Arafa to dañƴo ngabboyde e hayre he ina moƴƴi mo dañani a naati nokku o to dariɗa fof no moƴƴi ñalawma kurɗo ko toon watte kono kadi wona ñalawma o fof ya darota ala a darota hen seeɗa duwoɗa
ha ɓooy kadi yoɗɗa poftoɗa daroɗa kadi so ɓooyi kadi yoɗɗa poftoɗa mbasa hebbinanade jewte aduna a faami a haɗaka kadi haaldude bande ko poɗɗa haaldude mo eyyi kono noon wotonowo toon kam jewte aduna nde wonno annabi sallam o wi ɓuuri sattude lefte ñalawma darga foof ko meɗɗo darade arafa dariɗo arafa o sikkiti beela Allah ne yaafomo o sikkiti beela Allah ne yaafomo wonno on ñalawma ko ñalawma mawɗo to jomiraɗo subhanahu wa taala won noon Allah noon nodda malayika aji ɗi wona e wasade dow maɓɓe daare jiyamam ɓe ƴeewe tan ɗoɓe gummi to kamɓe fof ndewno ɗon ko yankinare woni ɗon hay goto ardata e laafa ardata e tengade ardata ala yimɓe fof koko potodiri woni hen laamɗo o woni hen laamaɗo fof koko potodiri joni noon ɓe gardi e tampe maɓɓe Allah yongi noɓe gardi e tampereji maɓɓe on jii noɓe gardi kamɓe fof e ihramuji maɓɓe on jii noɓe gardi kamɓe fof e danandi maɓɓe on jii noɓe gardi naggam ayi Allah no wasoroɓe dow malayikaji nelaɗo wi ɓuuri sattude lefte ñalawma darga ko dariɗo ɗon sikkiti beela Allah yaafima ɗum o ɓuuri sattude lefte ñalawma darga eyyi ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa taala on sanga so tawi en darima ɗon ha nangue ɗo mutata ɗo nangue mutata ɗo ko ɗon gummotoɗen arafa enen fof faaten kooten to gumminoɗen to holto gumminoɗen e subaka he eɗen teski mina gumminoɗen wona joni kooten mina kono en mbatta direct mina de caŋoyten ko nokku biyeteɗo musdalifa nde gummotoɗen mina eɗen peewi arafa de en dirti musdalifa ɓennuɗen joni nde gummotoɗen retour ummade arafa faatude mina caŋoyen musdalifa sen jettima ko ɗon mbaalaten so yiɗi noon eɗen mbawi wonde ɗon ha jamma o woɗɗoya so jamma woɗɗoyi mbalten mina ala ko bonnata kono walde ɗon nde kam ɓuuri so tawi noon alan gam sen jetti musdalifa on sanga tawa en juulano futuru noon a tettima nangue ɗo darata musde ɗo ko nde gummiɗen mina ñande mum futuro o wonata ko kiirɗo sen jettima musdalifa ndendinen futuro e gueeƴe faami haala ka ndendinen futuro o e gueeƴe o eyyi nabi sallam mbino ko yo neɗɗo wonɗon fodde ko dimngal na haɓɓite haɓɓe en ndendini futuro o e gueeƴe o en pelliti walde ɗon ha so weeti caggal nde salatu juula nokkun wiye mash'aril haram ina ɗon ko jama o saaha joni njehen toon caŋoyen ɗon mash'aril haram woni ko ɗon e musdalifa he caŋen ɗon on sanga eɗen mbawi julde ɗon darɗe men ɗiɗi tawa naafila dattima so naafila dattaki on saaha eɗen mbawi wonde ɗon e du'aji ummoɗen ɗon e on subaka noon kokkiten paaten mina ina moƴƴa noon kocca ɗon kaaƴe ɗo musdalifa ɗo kaaƴe ɗe beddoytoɗa ɗe kokkiten payen mina ɗo e paaten mina joni ko hol ñalawma mo gonɗen e dow mum ko ñalawma no foti ala jeenaɓijo o ko hanki eyi hanki wonno jeenaɓijo mo gummiɗen arafa o hande ko sappo hande ko ñalawma taske o ay nde jettiɗen ñalawma taske o subaka o ɗo jettiɗen ɗo tan ɗo jettiɗen mujarrad yettade en mina tan ɓennoyen beetawe o subaka o ɓennoyen holto ɓennoyeten jamarat werloyade boyli ɗi kaaƴe ɗe ko ñande mum werloyte kono hande ko woydu woturu beddoyto ɗen woydu wiyeteɗo akabalu kaaƴe jeeɗiɗi ƴettorta nawara so yiiɗi a hoccinoɗe musdalifa so yiiɗi a hoccanoɗe toon ko ma garɗa ha mina koccuɗa naworɗe tan te jettima tan ɓennuyen boyli ɗi ko ɗon e mina ɗi gooni ko boyli tati kono hande ko woydu woturu ɓurdu mawnude ɗum ko ndun tan weddete hande sa yettima allahu akbar aɗa weddo allahu akbar aɗa weddo taw wonano woni hen mbaɗata ni e tibnande ko seyɗade fiyata tan on mi jiiɗo vidéo no waɗa hen ƴetti ɓoldu wone wiide ko Allah jiya goɗɗo mo mbiyatnojo jiya kadi weddi ha ɓoye ɓorti laafa mum weddi ɓorti wutti no ɓorta wutti ɓe jaggi ɗum
ko seesa tan beddotoɗa ay joni no fewnaki de ha fewi zamanuji ne jahata yimɓe ne ɓeydo fin waɗa tan kono sifa ɓalal ni sa ƴetti joni hayre ma joni sa fiye ɓalal he tan yolɓitte woydu he no yimɓe goɗɗiri foof tawa aɗa wawi weddade he joni so kaƴel ma yettima tan aɗa wawi arde ha ɓaɗuɗa kono so fiye ɓalal he tan nde wonno sa fiye ɓalal he koye woydu he fayi eyi ɗum no walliti yimɓe ɓe no fewi kono wonani ɗum joni baɓen sérif abdoulmajid en fof beddima hande doro doole hangal ɓurtoya joni sa fiye ɓalal he tan ko direct e woydu he fayi a faami joni noon sa waɗirini kaaƴe ma jeeɗiɗi timmi hande ko nduɗo woydu woturu beddiɗa fokkita paata galle ma paata haymayel ma walla paata barakel ma ɗon ɗo mina ɗo faami ɗum ko ñalawma julde taake o so tawi ka layyotonoɗo layyoɗa so tawi ka gaddunoɗo haade ma totta a faami hirte so hirtama ɗum ɗo woni ko jomiraɗo janginta en joni wa atimul qani'a wal mu'tarra fakulu minha ay so jiiɗi ñamon hen ay ko kirsuɗa ɗo joni ko layyamamo layyiɗa o walla hadiyamamo kirsuɗa o ittu hen fodde ko mbawɗa ñamde tan an ko heddi ko wa atimul qani'a wal mu'tarra ñammina hen jondiniɗo o ñammina hen jelotoɗo o ɗum noon ko hanki wonno ani hande noon ɗum natti newade nde wonno a dañata hay hirtande hoore ma joni a daña ha hayɗo kirsuɗa ni joni holno mbatta ko haalis ma garata e man mbiyaɓe wonde mbiɗa yiiɗi layya walla hadiya itta tottade ɓe tottuma tikke sa tottiɓe ɓe tottima tikke tan ko laamu ngu organise ɗum so ɓe tottima tikke tan totti ko layya ma feeñi walla hadiya ma ni hirtama so hirtama kadi ana ɗaltiɓe a yiyata ɗum ni eyyi hankkadi ko miskinede tan e waɗimol qani awal mutar joni noon ala yiyima a gasni a arti woni hankkadi daktogol ngol pemboɗa walla ustoɗa a fembima walla ustima holko keddoroɗa tawaful ifada wangoyade bangogol mangol ngol woni ñalawma julde taske o ñande mum yimɓe fof bangodoy ko yaade suudu kaaba wangoyo laaɓi jeeɗiɗi hono no mbannoɗa nde garɗa nde a faami joni noon so ɓittema kadi e ñalawma julde taske o aɗa wawi ɗaccude ha janggo e muɗum jaaha bangoyɗa haydara bonnata tawde yimɓe fof nana jaaha janggo taw ustima seeɗa jaaha bangoyɗa haydara bonnata bangoyɗa tawaful ifada kono ko on woni bangogol ngol ganduɗa so en koddiri farilla ko ngol woni bangogol farilla ngol ko obligatoire ngol so arani tan hajju wodani a faami jaaha bangoyɗa sa yettima suudu kaaba en gumnima ɗon ɗo mina ɗo en paati suudu kaaba en kootani de ala jaaɗen tan ko wangoyade ken artoɓe ga e mina eyyi kadi yaaɓe wangoyade suudu kaaba tan ɓe ruttima makka tan pour wangoyade ɗawaful ifada sen jettima en mbaɗi bangogol meɗen ay leppuji ɗi jeeɗiɗi en garti hono no mbannoɗen nde garɗen nde en gasni juulen darɗe ɗiɗi caggal maqam ibrahima en gasni en jaroyi zamzam jehen safa e marwa hono no mbannoɗen ni en gasni ɗo fokkiten paaten mina ɗo woni dartogol tokosol ngol hankkadi ɗo a dartima hankkadi sa yiɗi ɓornoɗa pantalon kiɗi sa yiɗi ɓornoɗa cayma sa yiɗi sa surga ɓornoɗa kilote ma hankkadi a dartima a faami joni noon holko keddoroɗa ko hande en garti e ñalawma julde taske o ken wangoynoɓe en garti so yii ha weeti subaka ɗo noon adduno luuralam e waajo ndeysan weeti subaka hande wona hande beddoytoɗen de wona subaka beddoytoɗen de nde weeti subaka samba julde o ko ma zawal yona ma tisbar yona yimɓe jaaha beddoyo ma tisbar yona jehen Aqaba ko fof tan wondi koye wuro he tan koye mina he tan wondi jehen hande noon nawata ko kaaƴe nogas e goho boyli tati ɗi hen woydu fof a weddoto a werlima woydu adannudu Aqaba ndu gaɗinoɗa werlade mawdu ndu kaaƴe ma jeeɗiɗi daroɗa banggue jooɗa ha gasna ngabbitoɗa caggal teeɗa gara e woydu ɗimmiru ndu berloɗa
ndooɗa ngabbitiɗa caggal seeɗa ngara weyndu sata ɓuru ndu berloɗa heen woyndu fof kaaƴen jeeɗiɗi wona kaaƴenoo gasi fof on sahaa jalta tamina faata e barak ma walla e caalel ma fami haala ka jooni noon golle ma ɗon e hajju kadi haa janngo kadi jahaa kadi berloyoɗa hono no berlorinoɗa ni jooni noon faman taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi a waɗi balɗe ɗe ɗiɗi caggal julde mbiɗa min yoni han kadi mi faati makka ala probléme jooni noon a waɗani balɗe ɗe ɗiɗi mbiɗa ko balɗe tati ha timma gonɗa ɗon balɗe tati ɗum ne kadi fala isma alayhi ala bas kono noon sa walti ɗon tan ñalawma wona en mbiya waɗi balɗe ɗiɗi caggal julde ɗe weeti ñalawma tataɗijo caggal julde o sa walti ɗon alay sago ko ma berloɗade fuɗɗa yaade a wawiide mi fini subaka tan kadi mi yeehi ala sa walti ɗon kay 3e jour o alay sago a wonat ɗon ha berloyeɗa nde puɗɗa yaltude hokkita paata makka holko keddoroɗa joni keddoroɗa tan ko gueɗel gotel holɗum ɗawaful widaa hajjuma ko ɗum tan heddi hen woni banggogol ngol ganduɗa ko waynade banggogol cakkitingol ngol hono no mbannoɗa banggaɗe ɗiɗi ɗini ko noon tan mbaɗirta banggogol cakkitingol ngol ko heddi ko sodoyde kaalaji en laafaji en wadde feere so arti beele no ande ko meeɗi hajjoyde en han kadi gona e programme de sa arti ko kalanta yimɓe en ko jiiɗa toon ko hawni en eyyi wadde feere kadi sa arti niɓe mbatti so wiidema ala hajji ene mbiɗotma hajja en ɗum ɗo waajo wino min kam karɗolam ngol de koko majji wima joni noon i ɗum neɗɗo so wiide hen hajji karɗol makko karde batteɗe koye o wi koko majji joni noon so yi o nawrani ɗum o suusa wiiɗo hajji a faami hajju ma tinni ceer nani no newi no weeɗi woto yimɓe jatan ha jettoyo eddo han kadi no ŋaaño koye no yimɓenen ke ko délégation adduno min kono min jiyani jomum men minen ke eddo han kadi jomum nanɗo min yaago hen tan sa dañi guiɗ bisimilla no moƴƴi sa dañani ƴettu hay soko ngel ɗo muccel koppitoɗa ɗum sa yi tan aɗa wawi hajjirde ni taw hay goto tampinani yo Allah on ballo yo Allah jaɓani fof kono mbiruno ni haalaluji ɗi no keewa hen kono fof ko ha naftore tan ko mbirtuɗen hen fof tawa tafsir o no wawa wonde sababu udditare ngol ɗon lawol won noon hewɓe ne jaaha toon ha jetto mbiya tan jomumen min mi yii toon wallahi pawɗo juuɗe hoore tan wiye holto kuttimi holto paami mbimi ko fewi nene hol kewi o yimi wonde i sowona mi ari ham yettima mi anda ko namdeɗa fof jaabata ko mi anda fof holto paami mi anda fof holko waɗate mi anda fof holko ɗuminte mbimi to jippiɗa o wi ko ɗo min jippi minen fof ndenduno noon hôtel ɗum noon woni jettumi hen kadi programme min nene on saa mbimi nde mbiɗi yaa fof tan mi aran kuggal kam fof min ndeggodir min jaa faggima toon baraji kay heddi kay komi jaɓane walla mi wasa jaɓanede kono mbeɗa andi mi faggima toon machallah kadi mi duwonama toon no feewi heddi kay ko duwa o jaɓe walla wasa jaɓede kono mbeɗa andi mi duwonama toon on ɓe ngannduɗaa heewɓe ina mbiya wonde wallahi sonno wonaano ɗum wallahi sonno wonaano ni eeyi nde wonnoo han kadi sahaaji agence uji ɗi ene heen ko lofɗi mbiyatama ko so njehii ala probléme so a yettima tan a yiide ɓe ni a yiyataade andata ni ɗo ɗum yaadude ene yimɓe gornam ndeysan jahat ha jetto toon kono so garti nan tan alhaji walla hajja haydara mbaɗani toon ko barki si an joni ka jogornoɗo yaade nde ɗo hitande hajji hay surgaji ne jahade ala baji toon yaa yo Allah won ballo ɗum woni jomiraɗo wi lan yanala allaha yettotakomo duhumuha tebbuliji wala dima'uha wona kedi ƴiiƴe ɗe walakin ko woni tan yanaluhu taqwa ila yettoma kulol Allah ngol minkum e moɗon kadalika ko hono ni
sakharaha lakum allah eltirani on geloɗi ɗi litukabbiru llaha ha mawni noon allah ala ma hadakum e ko o fewni on wa bashir weltin almuhsinina wonande ɓen wottoɗinɓe allah inna allaha allah yudafi'u omo duñana anilladina amanu ɓen julɓe gonɗinɓe allah hawaila almushrikina aɗa andi ɗo joni wayi kono namdal ni allah wiide nde yon kajjoyi ibrahima mahi suudu allah wi yo ewno yo yimɓe ngar kajja nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari haalani ɗum yimɓe ɓe aha ko en hajjoyoɓe no elle julɓe ɓe ne jiɗi namdade holno min kajjirta wondude e ɗe heeterɓe no mbaɗirtani no paddortoni no gañiri oɗo diine ni allah wi inna allaha yudafiu an illadina amanu allah ma duñan yimɓe ɓe julɓe gonɗinɓe allah ɓe ma allah duñan ɓe caɗele heetereɓe ɓe koɓe mbawi faddade ko foof taw ɓe mbawa hadde on hajjoji no boneji maɓɓe kewri foof no haareji maɓɓe kewri foof no joguitaji maɓɓe kewri foof no gañgu maɓɓe mawniri foof taw ɓe mbawa hadde on hajjoji ɗum tagi kono haɗa neɗɗo kono haɗa suudu ndu hajjede ko hunde sanne waɗi coronavirus ceerno corona ko alhaali de en corona ko heewi yawti kono haɗani suudu ndu hajjede de kono corona ko jontaɗo ceerno ɗum woni joni noon no elle holno min kajjiroyta wondude e gañgu heeterɓe e to e muɗumen allah wi inna allaha yudafiu an illadina amanu allah no duñana ɓen julɓe caɗele heetereɓe ɓe onon kay kajjoye tan jeeya tan inna allaha allah la yuhibbu o yiɗa kulla khawwanin kala kewɗo jamfaji kafurin jeddowo li ni'mahi e nemaji makko li ni'mati usina yamirama lilladina wonande ɓen yuqataluna ɓe ena kaɓe ɓe jemirama bi anna lahum ɓe jemirama jihadi yoɓe jaaɓe kaɓoye sabu holɗum bi annahum ko sabi kamɓe zulimu ɓe tooñama hefer ɓe tooñiɓe ko inna allaha allah ala nasrihim e wallude ɓe nde de la qadirun ko kattanno allah ene hattani wallude ɓe de allah mbiɗo yoɓe kaɓoyo on hattani wallude ɓe tawi fodde capanɗe jeeɗiɗi aya ne jippo kala hen aya jippiɗo kamɓe sahabaɓe ɓe fof ɓe ndiɗo ɓe gara ɓe tarto nelaɗo mbar ko haare de nelaɗo wiyaɓe ala en cuwatawa aya jippoke eɓe kaaɗi eɓe jiiɗi haɓoyeji jawɗele maɓɓe keɓtama galleji maɓɓe keɓtama kakurteji maɓɓe keɓtama heefereɓe nan so'anaɓe e banggueji foof ɓe jiiɗi haɓoyede kono noon ɓe garat tan nelaɗo wiyaɓe ala koye hamsa en omar en tawa hankkadi nena tan peefa ñande fof ya rasulallah mande ɗum ɗo iwata mande nde ɗo yewari iwata ɓe jooɗo kadi ha ɓooya wooda garɗo kiti ina ummi makka kaari hande oɗon gandi ko pinir toon e makka ɓe pinir toon nde ko duppude galle kaari ayde ɓe tan toon nde ɓe tawi toon kaari ɓiwi ko naggam ɓe jaggi on ɓiɗɗo ɓe tongi ɗum ɓe nawi ɗum hay goto anda toɓe nawi ɗum kono galle mum ɓe duppi bagage uji gonnoɗi toon ɓe jiirodiri ɓe kepti kaari ƴetti naggam kaari ƴetti naggam taw koye galle julɓe ɓe kadi kaaɓa ya rasulullahi mane nde ɗo yeware iwata nelaɗo ɗacci min kaɓoye jooɗa ha ɓoye kadi ɓe jiiya nelaɗo ne dilla kadi so wahyu ne jippo e muɗum no dillirta ni ne dilla no dooyo han kadi ɓe gandi ko wahyu jippoto so gasi ɓe ŋaaɓa kunulɓe mbi ya rasulullahi ko haare nelaɗo wiyaɓe ala allah yemirani taw de ɓe jooɗo kadi ɓe goni ŋattade i ha noon nde oɗo aya jippi woni aya garwano jippade e walde julɓe jimirama yo jaa kaɓoya e heeferɓe usina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu yemirama ɓen ɓe ena kaɓe sabi holɗum ɓe tooñama koɓe tooñaɓe wa inna allaha ala nasrihim la qadiru allah noon wallude ɓe ɗe ena hattani alladina no ɓen ukhriju yaltinaɓe min diyarihim e galleji mumen kono ayde haare jippinde jajaɓe hewɓe sosoɓe hewɓe ngari mone wiiri kadi cellaji te kañumen guddukanno ñande foof mate aya jippota fof mate yimɓe jimirtaki haare
wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina ukhriju min diyari ɓen yaltinaɓe e galleji mumen bi gayri haqqin ko alda e goonga yaltinaɓe e galleji mumen ko alda e goonga faami bi gayri haqqin o yalti hen de o yalti hen de yaltinede sababude holɗum konngol gotol illa an yaqulu rabbuna allah so wona tan min mbi ko allah woni joomi amen soɓe jaltinirama ɗum ɗo kay aɗa andi ɓe jaltinama ko ala e goo wiye holko mbaɗmi ko wiide mbimi tan ceerno waga holko mbaɗmi ko wiide mbimi tan tireɗa ɗum wiide mbimi ceerno a tooñama yo allah yoɓ Ibrahima Sarr moƴƴat min ne garmi ha oɗo aya ko allah seeɗi konngol makko ngol ɗon ciftoremi wiye holko mbaɗmi ko wiide mbimi illa an yaqulu rabbuna allah minen min mbi tan ko allah woni joomi amen tan min jaltinire ɗum ceerno min tooñama wa inna allaha ala nasrihim la qadir ɓe jaltinirama ko alda e goonga illa an yaqulu rabbuna allah so wona tan ɓe mbi ko allah woni joomi amen goonga ɗum de ɓe tooñira ɓe jaltinira galleji men walawla daf'u llahi nnasa e jangin walla walawla difa'u llahi nnasa sonno wonano duñangol allah yimɓe ɓe ba'duhum yoga e mabɓe bi ba'din e yoga la hudimat ma heleteno sawami'i dewirɗe allah wonande soori wo bi'un e kanisaji wonande nasara en woni église aji maɓɓe wa salawatun e kanisaji wonande yahude en woni église aji maɓɓe wa masajidu e cuuɗi allah wonande julɓe woni jamaji men ɗiɗo nde wonno ko ɗiɗo nokkuji gonno dewirtunoɗi allah ɗin tangaji sonno wonano allah ina duñirani yoga hen sababude yoga ɗiɗo nokkuji ma jirbinton nasawoje kono noon kala ɗo jiiɗa hoore wone naange hoore wone ɓuuɓri won hoore wonande ɗum e naange wonɓe ngannduɗaa ko dariiɓe ko kañumen keedi e bonɓe bonnooɓe ene keedi ɗumen e yettaade e cuuɗi allah ɗi bonna ɗumen ene keedi ɗumen e yettaade e diine allah on bonna ɗumen ko ɓen ngaddi ko ɓe dutta mumen faami walawla difa'ullahi nas ba'dum bi ba'd ko allah de duñirani yoga yimɓe he e yoga keddiiɗo o ga yoga nana nder nena ga ndewa allah ngala caɗeele yoga keddiiɗo nena to sippiray wiyooɓe no bonna ɗum ɓe a faami walawla difa'ullahi nas ba'dum li ba'd yo allah wattu en e défendroɓe darotoɓe ino duñana julɓe heddiɓe ɓen kañumen gone e ɓuuɓri enen daroɗen gonen haɗede gonen faddade ko bonɓe gaddi fo eɗen duttinayi mumen heddiɓe kañumen mbawa histe jobdi mum no heewi yo allah wattu en e ɓen ɗum woni badum li badum sonno wonano ɗeɗo gueɗe de allah wi ɗiɗo nokkuji fof ma keleten sabi holɗum ɓe bonni tan no ha bone yimɓe foof jalta hen so yimɓe foof jalti hen wiyede ko wona gonga heele itteɗo ɗum woni jomiraɗo wi wa masajidu e jamaji yuzkaru ina janke fiha e jamaji he ismullahi inde allah katiran ko heewi jamaji ɗi ganduɗa inde allah ne janke hen ko heewi subaka foof aɗa nani hen astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum kihiɗe fo annana hen astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum cher wallahi wala yansuranna allah ko haala hen kono ga wala yansuranna allah allah wima allah wallu man yansurhu on mo ena walla ɗum inna allaha allah la qawiyyun ko cembuɗo azizun tedduɗo alladina no ɓen in makkannahum so tawi min kiɓili ɗumen fil ardi e leydi ndi aqamu salata ɓe darnat julde wa atu zakata ɓe totta asakal wa amaru ɓe jemira bil ma'rufi e ko moƴƴi wona hawɓe kaɗa anil munkari e pankare walillahi allah aqibatul umuri ko allah wodani wattan fiyakuji wa in yukadibuka so tawi ɓe pennima hay fi tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallam woni hen waftande nelaɗo allah sunna faqad kaddabat fennino qablahum ko adi qawmu nuhin yimɓe nuhu ɓe pennino nuhu wa
وثمود وعاد يمبه هود وني عاد بفنين هود وثمود وثمود يمبه صالح بفنين صالح فامي هالك بيدو ففنن وقوم إبراهيم يمبه إبراهيم وقوم لوط يمبه لوط وأصحاب مدين يمبه شعيب وكذب موسى كدي تنام موسى kono noon kazzabahu lqibtu la qawmuhu Moussa pennuno ɗum ko ɓiɓɓiyankoɓe wona yimɓe makko ɓeeɗo fof pennanoma wona an tan penna wadde woto ɗum muuse ha tolno e won nokku wona an tan ina yaaji woto ɗum muuse ha tolnoyo e nokku faami haala o kuzziba Moussa fa amlaytu joomiraɗo wi muñanni lil kafirina wonande heeferede haɓe cikki ko kamɓe ngoni heen muñanmi ɓe bi ta'khiri l-iqabi tabi nemnude lette lahum wonandeɓe gumma refti ahattuhum jaggumi ɓe jaggirmi ɓe bil adabi lefte fa kayfa kana nakiri hono woniri lefte am fa ka ayyin heewi min qaryatin ummorde e wuro ahlaktuha e jangin walla ahlaknaha jangin meɗen mo ɓurɗen wowde ngo kalkumi ɗum walla ngomin kalki ɗum fof tan ko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wa hiya tawi wuro ngo zalimatun e ngo woni toongo kalkirñi ngo tooñange maggo fa hiya no wuro ngo khawiyatun e ngo woni fokkingo ala urushiha e bildiji maggo wa kam heewi bi'irin ɗum woni wo bi'irin e woynu mu'attalatin ɓolɗinano ay woyndu ndu nena ɗo heddi tawa yimɓe mum koko kalki ngala ɗon yogannoɓe hen natti wodde wa qasrin e huɓere machidin ɓamtine huɓere towde afalam yasiru jomiraɗo e mate ɓe jahata kamɓe heeserɓe makka fil ardi e leydi ndi fatakuna lahum wonana ɓe qulubun ɓerɗe yaqiluna biha ɓeɓe paamira mate kamɓe jahata e leydi ndi saka ɓe jiya toon ko ngannduɗaa ɗum ɗo kono kewa e leydi hee ko walla ko kewno e leydi hee ko ɓe jogoroo ɗum ɓerɗe te ɓe paamira ɗum aɗa anndi pulaar wi fulɓe fuuta mbi mo haylaaki hayla hoore mo yillaaki yillo hoore jillotooɗo ma dañ e pinal ko ngannduɗaa jooɗiiɗo o dañataa ɗum kamɓe ɓeeɗo mata ɓe njahataa e leydi ndi saka ɓe daña ɗeeɗo pine aɗa anndi Yerodoro Diallo wi aduna woni ceerno mum hakkille aduna windat bindanɗe hakkille no jannga joni noon kamɓe oɗo aduna e bindanɗe bindaɗe hen ɗe fof holko haɗi hakkillaji maɓɓe ɗi jannga ɗum paama ɗum afalam yasiru fil ard beele kamɓe jahata e leydi ndi fatakunu lahum wonana ɓe qulubum ɓerɗe yaqiluna biha ɗe ɓe paamira ɗum ɗeɓe ƴoƴira ɗum ay ma nazala bil mukadibina qablahum ko jippino e ɓen finnunoɓe ko adiɓe ko wa adanu nande aw adanu walla ɓe jogo nande yasmauna biha ɓe eɓe paamira ɗum ɗeɓe nanira ɗum hol ɗum ko woni nande ɗe aɗa anndinani ko ɓe jaha ɓe jiira gite maɓɓe joni ɓe jogo nande yimɓe kalana ɓe kabre nomen ni enen joni ken habrade ɗum ɗo wonana en bindande en kabrama joni Abou Jahli ko ɗo rewno koni watno gañi ɗeɗo caɗele wattini ɗo en gandi wadde dewɗo ɗon waɗi noon foof ko ɗon wattinta faami aw adanu yasmauna biha walla nanɗe ɗe eɓe nanira ɗum naani ko nde ɓe jilliɗe ko jiiɗe ɗe ɓe jii joni noon ko ɗo ɓe jooɗiɗo ɓe kabre ɗo ɓe kabraɗo ɓe daña nanɗe ɗe ɓe nanira ɓe paama wonde ko yahata ko kamɓe no soɓe ndewi ɗo tawde rewnoɓe ɗo ɓe to battili to ko toon ɓe battiɗo en wadde ɓe curo ɗum woni aw adanu yasmauna biha jomiraɗo wi fa innaha ko woni qissa la ta'mal absaru wona jiiɗe woni ko wumata walakin ko woni tan ta'mal qulubu wumata ko ɓerɗe alletino ɗen fi suduri gonɗe e nder becce ay ɓerɗe gonɗe e nder becce ko ɗe ngumata heewi mo jiiɗa gite nana puccini kono o yiyata wona gite nde he ngumata ay ɓernde ko ɓernde tigi wumata so tawi neɗɗo nana fuccini giti omo ndaara
so werdima ɗo yitere makko omo wawi yiide ko woni ɗo ha rooso kono noon o yiyani gonɗinde Allah o ko gumɗo a faami so tawi neɗɗo nani somo naata ɗo jamaka komo walle no naatiri gite belani walla haydara o yiyata gite koko jeehi walla gite no pamɗi jiiɗe no lohi kono noon dewal Allah omo gonɗini Allah omana rewa Allah o ko jiyowo o wumani aɗa andi ɗum fof no pamrata ɗum pamrata ɗum ko Allah hiisaki aduna ala hiisa ko haalate ko fof ko ya wattu hakkille ma laakara tan ko toon hiisa waɗi ɗum ga ko kecce mayɗe ko fijiro woni ɗo par rapport to Allah to aduna ko fijiro woni ɗo ko heen noon ndewata Allah ko heen keɗirta to ko heen ne kadi gofata Allah heen mbasirta to ɗo kay ko ya liggo tan ƴeewa wonoyde to walla mbasa liggade perdoya to wadde tawde ko liggorde ya addoy koɗa walla ya addoy mbasa wadde an yiɗo tawde garɗa tan ko addude ɗo ala hiis ɗo wona ko ñiiɓate ɗo koko ara tan liggede ken arɗe tan hammeli wino holko gonnomi ko adine mbeɗa wona holko waɗi gonmi tawde mbeɗa wawno wasde wonde holko potmi wonde haade mi nattude wonde fami haala ko garɗen tan ko liggade ceeɗa en garani ñibde ɗo en garani hodde ɗo hay gooto men addirako ɗo ina jogoo ɗo galle afa in mittaka humul khalidun wadde tawde ko hono noon laakara o ko kañum jari wattude hakkille la tamal absar walakin tamal qulub ko ɓerɗe de goni ko wumata wa yastajiluna jomiraɗo wi eɓe jaccikkinono bil adabi e lefte walan yukhlifa Allah Allah noon lundota ko wa'duhu fodore muɗum bi inzali azab ɓe jippinde lefte wa aleykum assalam wa rahmatullah wadde fa anjazahu Allah hiini fodore muɗum yawma badrin wolde badre ay ñalawma badre Allah hiini fodore muɗum ɓe leftama ha mayde waale men wa inna yawma ayno ñalawma gooto inda rabbika ɗo joome to woni ñalawma darde ka alfi sanatin ena wayno duuɓi ujunere mimma ta'udduna e ko oɗon limtoro fi duniya ñalɗi aduna ñalɗi men aduna ɗiɗo ñalawma gooto to laakara to wayata kono duuɓi ujunere gaani walla foti koye duuɓi ujunere ga ka alfi sanatin ñalawma gooto duuɓi ujunere la ilaha illallah ƴeewa tan gila 2010 ha joni taw ñalawma gooto 2010 mbimi de 2010 ha joni taw ko ñalawma gooto ɓe ƴeew joni 2010 o joni hay 5 ans timmani hay duuɓi nogas timmani kono ƴeewa tan gila 2010 ko kewi heen ko fof ko jaaɗa heen ko fof ko voyage ɗa heen ko fof ko pawguɗa gummitoɗa ko fof ko dañƴa heen e ko mbasɗa heen ko fof kono ha joni taw ko ñalawma gooto te timmani 20 ans de te wona 20 ans mbimi de ko duuɓi ujunere joni noon en continat de ha wona yaha tan duuɓi temedere gila mammaji binaka ha joni taw ko ñalawma gooto duuɓi temedere ñalawma gooto hawni de te ɗum joni wonata ko ñalawmel daɓɓel duuɓi temedere wona duuɓi temedere ala duuɓi temedere ɗi wonata ko ñalawmel daɓɓil joni noon ɓeydo kadi ha woni ha duuɓi temed ɗiɗi la ilaha illallah ɓeydima kadi ha duuɓi temed tati duuɓi temed tati ñalawma gooto duuɓi temed tati juuti de yala tan seydi Cheikh Tidiane en ha joni no nanir tebbini ko ɗumin de fo taw koye ñalawma gooto tan ɓeydima ɓenni temednayi temedde joyi duuɓi temedde jeegom fof koye ñalawma gooto duuɓi temedde jeeɗiɗi duuɓi temedde jeetati duuɓi temedde jeenayyi nede sikki tan hakkille ma gasi tawnude ɗum de gasi tawnude duurgol ngol de duuɓi ujunere ñalawma gooto ka wawa wurde aduna ko gila jibinaɗa
ƴeew jooni aan jooni gila jibinaɗaa tan haa jooni taw ko ñalawma gooto miijo tan e ndeer ma aan ko ɓuri ɓooynude tan giɗa aɗa famɗi ko tekkotoɗaa ko famɗuɗaa jooni haa ɗo gonɗaa ɗo jooni taw ko ñalawma gooto ñalawma suwata ɓennude jooni noon aan ko nguurɗaa ko jooni wonaa ɗum woni ko wiyaa alaa koko adii ɗum duuɓi ujunere ñalawma gooto yimɓe ne kaani hulde Allah de wallahi sa ƴeewi tan de kam Allah hokkima tawfiq kay a waɗat moƴƴere tan heblanaade janngo nde ko ɗum tan wooɗi jooni noon fodde ɗiɗo duuɓi fof jooni ko ñalawma goo yimɓe nana dari jonde alaa yew jooni aan wiye jooni gila jiɗinoɗaa walla wiye tan jooni woto mbiyen ni gila jiɗinoɗaa jooni cuggu tan hay sohla 2020 oɗo ɓennuɗo jooni gonne koye 2026 gila 2020 ko dariɗɗo goote gila 2020 aɗa anndi kam wiyete ko owana neɗɗo dariɗo gila 2020 haa jooni ko dariɗo gootel wiyete ko owana neɗɗo ay hikka jooni e coupe d' afrique oɗo jawtuɗo Maroc ɗo jooni ay congolais o e darotnoɗo jooni gila premier mi-temps tan haa match wutte 5 tan waɗni junngo makko omo ñamtina oɗo Lumumba jooni a yi aduna fof nana haawa e makko dari tan ɗo gootel dillata daalata fodde 90 minutes aduna fof nana haawa e makko tew daraka e feccere ñalawma kono aduna fof nana haawa e makko feccere ñalawma men o daraki kono aduna fof nana haawa e makko jooni noon to jooni daranɗaa ko duuɓi ujunere waɗi ceerno wattitto hakkille tan annda ko toon tan woni goonga to tan woni goonga ceerno waaleykum salam gay kono ƴeew ɗin ɗon duuɓi ujunere noon ɗi mbayata e juulɗo nelaaɗo sallah sallam wi kono hakkunde tisubar tan e takkosan ni ko yimɓe daroto ko fof juulɗo o ko hakkunde tisubar tan e takkosan wonanta ɗum kañum ko julɗen ɗo tisbar ko faade ko julten takkusan ko juulɗo ko ɗum wonata e mum kono keefeero wa kana yawman ala alkafirina asira jomiraɗo yo ñalawma no satte keefeero de ko ɗo keefeero daroto wiya rabbi ihkum baynana walaw ila nnar joomam ñawmin han kadi yemin gummoye ɗum hay sono ko jeygol faani hay sono ko jeygol aɗa anndi hulnanno yimɓe ɓe haalde ko hulde haalde woto ñaawoore wat woto neɗɗo weddi wiyeede jeygol bone waɗa jooni noon joomum tolnima heen e muusalla ɗo ngannduɗaa nen wiye so yiɗi taw ko jeygol faani yo yimɓe ngiw e nde darnde jooni noon so joomum fayi jeygol noon hade mum yettoyaade jeygol en kaaliino guleeki kii tan konngol ɓurgol hulɓinaade e denndaangal konnguɗi ɗi neɗɗo no nana e aduna mum ko wiyeede jaggee oɗo paaremo jeygol fasaul akbar biyeteeɗo o ko ngol konngol janƴaare ɓurde mawnude fasaul akbar janƴaare ɓurde mawnude ko nande konngol jaggee oɗo paaremo jeygol taw ko aan hoore ma wiyetee noon yo Allah dande heen enen jooni yo Allah waɗen e duusateeɓe duuseemo paaremo kolloyomo galle makko aljanna yo Allah waɗen e ɗen jooni noon neɗɗo nana malaikaji men mbiye jaggee ko huduhu fahulluhu sumal jahima salluhu haaldama cetta nano ɗum nan ka ŋaañoo gaa to ɗuɗumino to tan ɗo membo ga nan huduhu fahulluhu sumal jahima salluhu jaggeemo mbaɗee makko geƴƴelle ceenuuji ɗi ko jaygol jahannama to beddoyɗemo toon haala ala hol paaboomo hol balloomo hay gooto ngol konngol ɓurngol mawnude ɓurngol hulɓinaade ɓurngol muusde ñalawma darnde fasaul akbar ceerno no hulɓiniide yo Allah danndu en heen wadde faama ko gollande laakara tan woni ƴoyre ay aduna ceerno so a ƴoƴii tan baylande tan baylitanɗe ɗe nguurɗaa heen ɗe so a ƴoƴii tan anndat aduna wonaa ko foti watteede hakkille
seeɗa jogiɗa e hakkille o itti capanɗe tati e nder makko walla itti capanɗe tati e nder makko ko temedere wonno capanɗe tati e nder makko sa yiɗi mbaɗa e aduna daña ko gurduɗa hono capanɗe jeeɗiɗɗi heddan lahara ala kullin jomiraɗo wadde ɓe lettama walde badre woko ayin heewi ko ɗon de so hiya zalimatun wuro ngo tawi kanko wuro ngo e ngo tooñi hoore maggo wa ilayya almasir jomiraɗo wi koto am woni ruttorde qul wi ya ayyuha nnas e heemon yimɓe ahlu makkata en innama ana lakum ay min wonande on nadirun komi jertinowo mubinun peññinɗo jertingol falladina amanu ay ɓen julɓe gonɗinde Allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi lahum no wadani ɓe maghfiratun kafragal min aljunubi e bakkatuji wa rizqun ina wadani ɓe ardigue karimun tedduɗo huwa aljannatu woni aljanna ja'alana allahu min ahliha والذين سعوا بأن ياب في آياتنا آية من القرآن معاجزين بقدر جمك قل أمن بقدركم من رنكب أولئك أيديد أصحاب النار كبيم بجيبول وما أرسلنا من نلان من قبلك كأدما من رسول النلان ولا نبي ولا النبي أفاني إلا إذا تمنى سوناس تبي أجنجي ألقى الشيطان seyɗane werlo fi umniyatihi e jangin makko so na tawi so tawi o jangi seyɗane werlo e jangin makko seyɗane alnabi nana janga tan seyɗane ara jiɓa ko jomum janganno ko fa yansahu llahu on tanga noon Allah mamta ma yulqi cheytan ko seyɗane o werli e jangin makko ko ثم رفت يحكم الله ألا تبتنا آياته آيات مود والله ألا عليم كغندر بإلقاء الشيطان ما ذكر كبرلو قول شيطاني كجنتاكو حكيم ينجلو فاهم دونن ko halaluji tan hakkil e wonno addilɗo kono ɗum wona ko yaara wona ko fotta wona ko yaara kanko addi o wi ko annabi jangino ina janganno suratu najmi ha ari afraytum llata wal uzza wa manata thalithata al ukhra ay bi ilqa'i shaytan ala lisanihi shaydan wirdi e ɗemgal makko min gayri ilmihi ko alda e gandal makko joni noon o wi tilka al gharaniqu l ula wa inna shafa'atuhunna la turtaja ɓe mbi ɗum ko seyɗade nanni ɗum e ɗemgal nelaɗo Allah nelaɗo haaldi hono noon ina haala afraytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra ɗi sanamuji tati nelaɗo no haala boɗeji majji ɓe mbi seyɗane jaggi werle e ɗemgal nelaɗo Allah tawi nelaɗo tinani wonde ɗiɗo sanamuji kanji de koɗi tefoji kanji de koɗi moƴƴi koɗi dewateɗi te kadi tefore majji ñalawma darga ina jorta ɓe mbi ko seyɗani weddi ɗum e ɗemgal nelaɗo Allah kono wona ko tadi wona ko woodi joni noon ɓe mbi caggal ɗum Allah noon muññitiri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓeeɗo ayeje ɓernde makko heeɓi ndi andini wonde ko seyɗani nannuno e ɗemgal makko o haali ko kono ala koy o wi fannasku ko haala ɗo ko wona ko yaara tilkal harani wiyeede nde wonde o wi ɗiɗo sanamuji ko moƴƴi tefoore majji ina jorta qala zarari qala razi wi amma ahlu tahqiqi faqad qalu hadihi riwaya batilatun ahlu tahqiqe ɓe mbi oɗo riwaya ko mere ko fenani wona gonga mawdu'atun wahtajju ala al butlani ɓe kujjinori qissa o wasde wodde bil qur'ani to qur'ana wa sunnati e sunna wal ma'quli e to bangi hakkille ni hay hakkille jaɓani a faami fa bi wujuhi ahadiha qawluhu ta'ala jeese hen woto ko konngol jomiraɗo walaw taqawwala alayna ba'd al aqawili
jomiraɗo wi so tawi o haalanno e amen yoga e konnguɗi ɗimin kaalanno ɗimin kaalano aɗa andi aya qur'ana o wadde Allah wi o haalata ko haalaɗi ɗum wadde firti ko haalata gomɗani walaw taqawwala alayna ba'da al aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin sunna kanko annabi o omo haalanno komin kaalani la akhadna minhu bil yamin wadde firti ko annabi haalata ko Allah haalaɗi wadde ɗum tabitani qur'ana riwi ɗum ثانيها جومراد بي قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي ومن وادناني نغسطتومي أودو قرآن تاو كوي بانجي في التانم ودي تاو دي نلادو واواني وستفا دي كنمي هونم قلنا سيداني ناتفته مكوها وستفا واواندي الآية ثالثها كونغول تسبول قوله تعالى وما ينطق عن الهوى كنكو حالتا بلاد في التانم biyaɗo haalata belaɗe fittanum holno cheyɗani ardata e muɗum ha haalna ɗum ko yiɗa haalde ko wa amma sunnatu so tawi ko sunna fa minha ma ruwiya fa minha ina hen ma ruwiya ko habra an Muhammad ibn Khuzaymah oɗo annahu su'ila an hadihi al qissa o namda oɗo qissa fa qala o wi hiya min wad'i zanadiqa o wi oɗo qissa kay ko jindigaji tan nanni ɗum hen yimɓe ɓe ngannduɗaa ko jindiiɗe en ko ɓee tan fewji ɗum mbaɗi ɗum kono wonaa qissa goɗɗo wa qala al-Bayhaqi hadihi al-qissa ghayru sabitatun min wajhati an-naql min jihati an-naql eyi Bayhaqi wi oɗo qissa wonaa gonɗum wonaa tabiɗɗo to baŋnge ko egga faqad rawa al-Bukhari fi sahihihi annahu sallallahu alayhi wa sallam qara'a suratu an-najm Bukhari haali e sahihul Bukhari wonde nelaɗo Allah jangi suratu najmi wa sajada fiha almuslimuna wal kuffara wal insu wal jinni ndow sujji nde juulɓe heesereɓe yimɓe jinneji fo cujje sujud makko he kono wa laysa fihi hadithul gharaji kono kay Bukhari addani hen hadithul gharaji wa amma al ma'qulu so tawi koto bange hakkille faman awjaha فمن أوجه أنا جاهز أحدها تبني كل وجاهز أحدها هنيس أن من جوز على النبي صلى الله عليه وسلم تعظيم الأوثان ولا تعظيما للأوثان فقد كفر قال جنوده إن الله صلى الله عليه وسلم وندي أموني سنموج أوروكي هي فريدي نلا من تسنموج حكي لجبان ثانيها لمن لو كان الإلقاء على الرسول ثم الإزالة عنه لكان عصمته من أول الأمر أولى وبي لمن ستوي كي نلا رينته ورلي نلا الله هكذا تقل دم إتك أفاد الله وفا شيطان بون هكذا تقل دم إتك ستوي كي دم وودينو رينه دمون دي شيطان سوى نادهن كنو هان seyɗani naata hena para Allah oppo seyɗani naata hena para itta ko seyɗani naatni hen ko sonno ɗum no wodno kay Allah reena nelaɗo Allah seyɗani wasa nadde hen ɓuuri hande e Allah oppo nelaɗo Allah ha seyɗani naata ha gasa fuɗɗo ittude fami haala ka ɗum koye jees wadde firti ko qissa o tan o wona gonɗuɗo wa huwa alladi ko ɗum ɗo woni yajibu alayna i'tiqaduhu ko waɗɗi e meɗen fibde ɗum fi kulli nabiyyin e kala annabi ko ɓe reenaɓe ceerno salisuha wa huwa aqwal awjuhi tata ɓengel ɓuuri mo semmude jeese ɗe fof an inna no enen law jawwasna dhalika so tawi en dagni ɗum lartafa al amana an shari'ihi nden wadde hoolare ma ɓamtotono e sharia makko ɗum ɗo so tawi tagino i hankkadi sharia natti wadde hoolare hende ma iwanno hen tawde cheyɗane nanna hen ɗum ɗo cheyɗane nanni ɗum Allah woppi ma won ko cheyɗane nanni ko Allah woppani fani ثم قال الرازي بي وقد عرفنا أن هذه القصة موضوع wadde tawde ko hono noon en gandi oɗo qissa mawdu'atun ko fitinaɗo ko penaɗo tan ko baɗaɗo hen tan wa khabarul wahid la yu'ariju dalail
al aqaliya faami habaru goto noon wawa wiide no ardidiray dalillaji ɗi ngannduɗaa ko hakkilanteji ne heewi tan ne heewi ha paama tan wonde ƴifto o wona goɗɗo eyyi ko tabiɗi ko seyɗani ina soktina e maɓɓe ala annabi mo ina janga so wona tawi seyɗani werlima e ko jangata ko subha muɗum subha mo seyɗani werloto o noon koye ɓerɗe yimɓe he e ɓerɗe yimɓe he holɗum yimɓe ɓe jogo hen sikkitare ɗum ɗo ko bidew walla ɗum ɗo ko jimri hono no seere no heefere ɓe mbiyatno ni hada chihrun walla hada chihrun walla chihrun ɓe mbiye ko bidew walla ko ɗum jimri ay ɓe gona yirtude e nder ɓerɗe maɓɓe est ce que no woodi est ce que wona kanko fibinto ɗum ɗo jangata ɗo seyɗane werlo hen jiɓe muɗum joni noon Allah itta e ɓerɗe julɓe he fa yansahu llahu Allah itta e ɓerɗe julɓe he ma yulqi cheytanu ko seyɗane werli ko dumma yuhkimu llahu caggal ɗum Allah tabitina ayatuhu ayeje ɗe keddo e nder ɓerɗe julɓe he faami ko ngowɗo firo ɓuri tellude kono kay wona nelaɗo janggi seyɗane naate ɗemgal mum eyi seyɗane ala ɗen doole mo ala ɗen doole nomo yahkumullahu ayati wallahu Allah alimun ko ganduɗo hakimun ñeññuɗo liyajala ma yulqi cheytan liyajala Allah waɗiri ni noon ko haw waɗa ma yulqi cheytanu ko seyɗane no werlo ko fitnatun ko ɗum jarabuyen lilladina kafaru aɗani kay ɗum ɗo ɓeydim laɓɓinanandema ɗum wonande ɓen heefere wona jarabuye e maɓɓe kamɓe fi qulubihim ɓen ɓe ngannduɗaa ene e ɓerɗe mumen maradun ñow sikke e naafiqaaku wal qasiyati e ɓen ɓe ngannduɗaa ko yorɓe qulubuhum ɓerɗe mumen wa inna alzalimina ayno toon ɓe heeferɓe la fi shiqaqin eɓe e weeññe baidin woɗɗude goonga almuazzib baidin woɗɗude goonga joomiraaɗo wi waliyalama alladina ha anda ɓeen utul elma hokkaaɓe gandal attawhidi woni qur'ana annahu wonde oɗo qur'ana alhaqqu ko goonga min rabbika ummorɗe e joomi fa yuminuɓe gonɗina bihi qur'ana o fa tuhbita hiɗi ndo lahu wonande ɗum qulubuhum ɓerɗe maɓɓe wa inna alladina walla wa inna allaha ayno allah la haadi omo fewna alladina no ɓen amanu gonɗinɓe ila siratin fewde e lawol mustaqimin foccingol wala yazalu alladina kafaru serata ɓen heetere fi miryatin eɓe e sikka min ho ummorde oɗo qur'an hatta ya'tiyahum ha ara e maɓɓe as-sa'atu darga baghtatan ina woni ko juhi aw ya'tiyahum walla ara e maɓɓe azabu lepte yawmin aqimin ñalawma dimaro woni ñalawma badre la hayra fihi lil kuffari o ñalawma de jam alana hen wonande heeterɓe kar rihil aqimi hono no hendu rimayruyi fani al mulku laamu yawma idin on ñalawma woni ñalawma darga lillahi ko Allah woodani yahkumu omo ñaawa baynahum hakkunde maɓɓe hakkunde julɓe e heeferɓe ko woni hakkunde maɓɓe ko falladina no ɓen amanu gomɗinɓe Allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi fi jannati naimi ɓeede enayi aljannaji ni'amaji fadlan min allahi walladina kafaru ɓen heeferɓe yeddude Allah wa kaddabu penni bi ayatina ayeji amen fa ulaika no ɓeede lahum no woodani ɓe adabun lepte muhinun koyɗe maji walladina hajaru ɓen ɓe ngannduɗaa ko ferde fi sabilillahi e laawol Allah afani min makkata ila almadina ummade makka fewde madina dumma qutilu walla refti caggal ɗum ɓe ɓara aw maatu walla ɓe maayi tan e laawol la yarzuqannahum llahu ma Allah arziqinɓe risqan hasanan arziqe mo ngannduɗaa ko ngarɗuɗo huwa aljannatu ɗum woni arjanna ja'alana allahu min ahliha wa inna allaha Allah la huwana kanko de khayru raziqina ɓuri moƴƴude e denndaangal arziqinooɓe
la yudkhilannahum ma Allah naalnuɓe madhalan naatirgal ngal ngannduɗaa ko yardawnahu omo welee ɗum kanko Allah ko huwa aljannatu ɗum woni aljanna o yo Allah waffeene maɓɓe wa inna allaha Allah la alimun ko ganduɗo halimun muñɗo dhalika ayi ɗum ɗo komin kabruma an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wa man aqaba kala mo letti bi misli ma uqiba leru ko lepta bihi e muɗum ko ayi woni keefeero juulɗo yoftima e keefeero humma refti bugya alayhi tooña e makko kedi la yansurannahu llah ma Allah wallumo inna allaha Allah la afuwun ko jaafotoɗo anil mu'minina ga julɓe gafurun kafrowo lahum wonande ɓe dhalika ay ngol ɗo ballugol ngol Allah wina walla bi anna allaha ko sabi Allah yuuliju lleyla omo na anna jamma fi nahari e ñalawma o yuliju nahara o ne anna ñalawma fi lleyli e jamma wa anna allaha e Allah sami'un ko nanowo du'a al mu'minina du'awuji julɓe basirun ko jiyowo zalika ngal ballal de kadi bi anna allaha ko sabi Allah huwa alhaqqu ko kanko woni goonga tabiɗɗo gonɗuɗo tabiɗɗo wa anna ma yad'una e ko ɓe noddata ko kamɓe heeterɓe ɓe min dunihi ko wona Allah huwa al asnamu woni sanamuji ɗi huwa al batilu ko baaɗiɗo ko kañum woni merantere iwoore wa anna allaha e Allah huwa al aliyyu ko kanko de woni towɗo alkabiru mawɗo alam tara jomiraɗo wi mbiyete a anda anna allaha wonde Allah anzala o jippima o jippini min assamai ummorde asman ma an ndiyam fa tusbihu l ardu wattina leydi ni muhdarratan koni kecciri wa anna allaha muhdarratan ndi woni koni kecciri ay e hattan makko kanko Allah inna allaha Allah latifun kone wiiɗo newaniɗo bi ibadihi jiyaɓe mum fi ikhraji nabati bil ma'i e jaltingol fuɗe e ndiyam ɗum de ko ni woyo Allah fewde jiyaɓe mum Allah noon khabirun kadi ko kompetiɗo jiyaɓe makko lahu no wadanimo ma fi samawati ko wone asmawuji wa ma fil ardi e ko wone leyɗele ala jihati l malik wa inna allaha Allah walla ala jihati l milki e yeeso leeso laamade ɗum tan ko kanko jeyi ko wone asmawuji e ko wone leyɗele kono ko ya faam ko bin jihatil milki ko e yeeso laamade ɗum wona e yeeso jibinde ɗum no huɗaɓe Allah ɓe mbiyata ni no faami ɗum woni lahu no wadanimo ma fi samawati wa ma fi l ard eyi wol fulku ko hono noon ne kadi laaɗe ko ɗon nde eyi wa inna allaha kanko Allah la huwa alganiyu ko kanko woni jondiniɗo alhamidi jettaɗo alam tara mbiyete a anda anna allaha Allah sahhara lakum o eltani on ma fil ardi ko wone leyɗele wal fulka e laaɗe tajri ino doga fil bahri ino doga fil bahri e maayo bi amrihi e yamirore makko bi idnihi o yumsiku sama o jogitima asman kanko Allah an taqa ande o fukkato alal ardi e leydi ndi illa bi idnihi so wona yamirore makko asman ko kanko tan de jaggi ɗum woto fukkade yimɓe ko kangaɗo wiyanno ko hoyno asman ha ɓooya wi ɗum ñande fukkiɗo ma Allah danda Allah ɗum so fukkima ko alhaali de nene jaggi tan ɗo gootel gila ha fof koɗo wonno ko ɗon tan a nanata hande dirti oga banggue a nanata yerɓiri to a nanata yaari ga a nanata wonko boni hen wonkoye réparede a nanata ɗo koko hoomi ko Allah tan wawi wonde changement ala no wano ni tan a meeɗata nande tan hay gotol hande asmano ittama ɗo holto woni wonko bone makko wonko won bone fewntede makko sono baɗal neɗɗo wonno joni ma meeɗal none meeɗa nande ɗum koyɗa tan yiyata asman mbiya holto asman woni wiya wonkoye réparé wonko bone makko seeɗa
ko faam walla on ko bone makko walla oto banngene ñaamtite no ko neɗɗo wonno ma meeɗan nde kawruɗa e ɗum on ko woni fewnteede heen walla oto baŋnge no fuɗɗi ñaamtaade seeɗa walla oga baŋnge no ɓoyre ɗum ɗe heeni on saha on ko fuɗɗi wadde heen hoomat woni koye sakkeede ala no waano ko noon tan gila tan haa hay changement gooto alaa heen wonaa ɗo no ɓeydi hesɗude wonaa ɗo no ɓeydi tunwude e ceerno ko Allah tan woni Allah omon tan jaggi ɗum ne kadi ɗo wonnoo ɗo ko ɗoon tan a nanataa dirti faati dow seeɗa a nanataa dirti faati les seeɗa ɗo wonnoo ɗo ko ɗoon tan ko foti no majaango yitere ko foti no hunde tegene tellaaki ko foti no majaango yitere ko foti no hunde yitere nabbitaani ɗo wonnoo ko ɗoon tan te omona jaggi ɗum woto saande yimɓe ko o tan woni Allah la ilaha illa hu an taqa ala al ard illa bi idnihi so wona yimmirode makko ko tuhliku so woppino ɗum jooni a yimɓe fof kalkoto ɗum noon oto woppu yo jaggan en ɗan kono surgaji ɗi ndetani tawanen ɗo wona kenen ko jontaɗo kadi inna allaha allah binnasi wonande yimɓe la raufun ko jurmotoɗo rahimum jaafotoɗo ngam nammi ɗum mbimi ha heureusement ni tawde ko ɗo tan haari koye bamum o jontaɗo ɗum ko ɗum wooti ko wiɗon ko noon wooti de firtata ñalawma dargana haale ɓe jaggere mbatta ɗum ɗo wona yanke mi heen jiɗɗo dañde bose kadi waɗi heen vidéo mum wi ko haalaɗo ko ke ko ñalawma yalduno sigi te tan haali tan ha nanni hoore mum o wi darga kay ala kaaji Allah bonima ɗayi ko yawma no tayyirul jibal mi anda fof mbadata ɗum ala machallah alhamdulillah a faami ɗum woni ويمسك السماء أن تقع على الأرض إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي كان كوني أون أحياكم بورن دون بالإنشاء ثم يميتكم رفتكري أوراء عند انتهاء آجالكم تانغا غسل لجمود ثم يحييكم رفتكري أوورتنا عند البعث تانغا أمثال إن الإنسان أين ندو لكفور كوكيو جدغل لكل أمة ودني كالة لنيول جعلنا من بدني من سكن ناترد لإن ناترة بنج شريعة نودو بمعنى كو إن رورا الله تام هم نبين ناتفوه كو بناتروبي دو هولي دوم كو بغوليروبي اون شريعة كالا لنيول تام من بدني دوم شريعة اون شريعة دوم وني كو بغولير en kaalim la ilaha illallah to mbawɗen yaade fof ko ɗon tan aleykum salam ɗum sa fatwa kala annabi bawɗo arde la ilaha illallah o yaltani kala annabi bawɗo arde o yaltani la ilaha illallah kono noon ko heddi no leƴƴi ɗi mbaadi leñol fof e sharia mumen eyi onon ɗum ɗo no dage mon ɗum ɗo no harme mon seerta toon luutodirde toon kono kamɓe fof kamɓe ɓe fotte wonde ala dewteede sowna Allah kala annabi nelanoɗo ko an abudullah wahdahu eyi ndewe Allah tan gooto ko heddi ko noon si kulli ummatin jaalna man sakanum naasi onon soɗon juula kuccitee ga onon soɗon juula daroɗe onon soɗon juula jooɗɗe onon ɗum ɗo no dagee mon onon guyka no dagee mon onon guyka no harmee mon sertoya toon faami haala ka exemple uji tan noon koto sosoɓe nande ɗum tan cikka mbimi guyka no dagi ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko dewrude Allah yimɓe ɓe ceertoye ɗum kono wonde alaa dewateeɗo so wonaa Allah toon hay gooto seertaaka toon hom naati goo fala yunasiunnaka joomiraaɗo wi woto ɓe mbeeññondirɗe maaɗa fil amri e fiyaaku o woto o woppu woto o noddu woto o duwo
ila rabbika walla noddu e wad'u noddu ila rabbika fewde e diine joome innaka no an ala hudan aɗana e diine mustaqimin poottiiɗo wa in jadaluka so tawi ɓe mbeññidi e maɗa e fiyaku diine faqul wi allahu allah a'lamu ɓuri anndude bima ta'maluna ko oɗon golla fa yujazikum alayhi ma o yoɓoy on ɗum wa hada qabla al amri bilqitali ɗum ɗo koko adi yemirore haare allahu allah yahkumu omo ñaawa baynakum hakkunde moɗon yawma alqiyamati ñalawma tan fima kuntum ko laatino ɗon fii e muɗum tahtalifuna oɗon luura alam ta'lam jomiraɗo wimmate a anda anna allaha allah ya'lamu omo andi ma fi samai ko wone asmawuji wal ardi e leyɗele inna dhalika ay woni eko jamtaɗo ko inna dhalika ay ko jamtaɗo ko fi kitabin ena e deftere allahul mahfuz inna dhalika ay woni e ɗum ko jamtaɗo e gandugol allah alallahi e allah yasirun ko hunde ne wi ko jamtaɗo ko wonde allah andude ɗum de ko hunde ne winde to allah wa ma lizzalimina alana ɓen toñoɓe min nasirin ballowo wa ida tutla so tawi jurtitama alayhim e mabɓe ayatuna ayeje amen ejjinatin eɗe goni peeƴƴe hujjaji taarifu aɗa anda fi wujuhi lladina e jeese ɓen ɓe ganduɗa kafaru ko yedduɓe kafaru al munkaru aɗa yiya e mabɓe jeddugol min al karahati wal ubusi ya jeese ɗe no ɗe ñirɗinorto faama hen dañu aɗa yeeɗo joni neɗɗo hay so galle ma tan dañƴa aɗa hollam tan jeeya yeeso he tan réaction wonde o weltaki walla ko oto ma tan kolluɗama tan jeeya yeeso makko tan réaction tan mo weltoraki ala ko wawi hen o wima est ce que a jarama aɗa handi hen kono noon tawa yeeso ngo wona ɗum haaɗi jiira ɗum yitere ma ganda ɗum a faami joni ayeje qur'ana ɗe o wi so ɗe durtitama e dow mabɓe aɗa yiye jeese mabɓe jeddugol aɗa yiye jeese mabɓe dañgu kafarul munkar yakaduna eɓe ɗeɓe yasɗuna ɓe jawlo billadina wonande ɓen yatluna ɓe eno durtito alayhim e mabɓe ayatuna ayeje amen ɓol wi fa unabbi'ukum mbete mi habrata on garata mi habra on bi sharrin ko ɓuri bonde min zalikum e ɗum mon ay ko gañɗon ɗon ko musata on ɗon ko gare mi habra on ko ɓuri ɗum ko ɓuri ɗum musde ko ɓuri ɗum musde ayeje ɗe ko dursitte e moɗon metta on ko oɗon gandi ko ɓuri ɗum musde annaru ko jeygol wa'adaha llahu ngol allah fodani ɗum alladina no ɓen kafaru yedduɓe allah bi anna masirahum sabi battingol mabɓe ila naari e jeygol he ilayha fewde jeygol he wo bi'sa boni almasiru ruttorde so tawi ko jeygol ya ayyuhannasu e hemon yimɓe duriba fiyama masalun tindol fastami'u kettoɗe lahu wonande tindol ngol inna alladina ayno ɓen tad'una ɓe oɗon nodda min dunillahi ko wona allah ɓeɗo de lan yahluqu ɓe tagata zubaban mbuubu ɓe mbawa tagdi mbuubu hay mbuubu ngo wala wijtama'u lahu hay so dendagal tagore nde fof rendi hen wawa tagde mbuubu ƴewta mbuubu ko allah tagi fof ko no wayi hewde ƴeewa baroɗe en kewli en kobbi en gueloɗi en baali en bamɗi en dawaɗi en fof en kalani yimɓe ƴeewa fof no foti hewde allah yiɓe mbawa tagde mbuubu mbuubu nin tan nguɗo mbuubu tubakoɓe pewni ɗum nan diwa ala donc joni noon wona tan nde hayna haaɗi ɗon ay wala wiji tama'u lahu ay hay sonno ɓe ndentani ɗum aɗa andi ko ɓuri ɗum hawnani koɓe taga tan hono mbuubu hay sonno wona ko waɗi fittandu ko ni tawa no jogui programme tan no programme mbuubu wayini joni aɗa andi ko fewnteɗo puppeji ɗi ko aɗa andi puppe no wawi fewne tan ha wayno mbuubu ni kono taw ala fittandu wawa diwde sa yi ɗum nani kono ɗo joni taw kamɓe pewni neni sa yi tan a wawa sewnuɗum e mbuubu kono heddi tan ko ala fittandu wawa diwde kono hay ɗum ne beela ko kamɓe pewni ɓe pewnaki ko création allah koko allah waɗi koko ɗum ɓe ñembi ɗon a faami wona ɓe pewni ɗum kamɓe wona ɓe puɗɗi ɗum
yoɓe mbaɗ ko ngannduɗaa hay sonno ko alaa fittaandu ni taw ko création maɓɓe tan taw ko jogiiɗo juɓɓudi hono no ɗum jogori juɓɓudi hono no tagoore Allah nde jogori juɓɓudi ɓe mbaawa nganndaa sa faami wonaa haala fittaandu ndu tan jokateeɗo de jokateeɗo ko haala gonka ka ko ɓe ñemtinta ko e koyum men ɓe mbaawa taw wonaa eɓe ñemtini ko Allah waɗi ko mbuubu ngo ɓe mbaɗi jooni alaa fittaandu waawaa diwde mum ɗum ko kamɓe pewni ɗum wona kono noon ɓe peewnaani e puɗɗal maɓɓe ɓe ñemtini ko mbuubu ngu Allah waɗnoo ngu wala wiiji tan ma wuula ko hay sonno woni ɓe ndentanii ɗum jooni noon te ko ɓuri haawnaade wa in yaslubuhumu zubaabu alhamdulillah o wii so mbuubu ɗoofani ɓe sey an huunde la yastanqisuhu ɓe mbaawataa heɓtude ɗum mbuubu arii ɗo jooni joomum waɗii ɗo lati mum walla joƴinii ɗo kosam mum walla ko waawi wonde fof mbuubu yettiima ƴettii heen cetteel mum yehii neɗɗo o ko waawi ñelde ko fof ko waawi tidde ko fof waawa abbaade mbuubu ngo wiyama heɓta kosam mbuubu artir kosam ƴettuɗaa ɗo ɗam Allah wiya waawa sono ko coosoho wonno wiyata kono abbo so aɗa kosam mum yehi a faami kono Allah wo tambina waɗa ma wata abbo a waawa aɗa waawi jaggude mbuubu nguni mbaraa ɗum pompe en ɗum ɗo hen kono a heftii ko ngu ƴetti ko a waawa laamu Allah ngu no haawni so Allah fadoy to yimɓe ɓee to no haawni woto ƴeew ɗum ɗo tan woto ƴeew mbuubu nguru mbarta ɗum ɗo de Allah wi ka waawa heftude ko ngu ƴetti ɗon ko kono a waawa wartimude ƴeew mbuubu jooni no ɓurduɗaa ɗum ƴeew mbuubu jooni no mbaawruɗaa ɗum ƴeew mbuubu jooni no laamoriɗaa ɗum kono noon ƴetta ko ngannduɗaa neni ƴetti aan waawi ɗum e baŋngeeji fof kono waawa heftude ko ƴetti ko min yeslubuhum zubaab ceerno la yastanqiduhu min a waawa holno mbatta a waawa ceerno ko Allah tan woni laamɗo la yastanqiduhu min jooni noon tawde ko hono noon coosoho o wiyata kono abbo mbuubu ƴettiiɗo e kosamam hee seeɗa mbuubu mi woppirtaa ɗum ni komi gabbotooɗo komi keɓtoowo jooni noon Allah wi da'ufa taalibu lohii ɗaɓɓoowo o diddoowo o wal matlubu e diddateeɗo o fof mbuubu ngu e diddoowo ɗum o kamɓe ɗiɗi fof ɓe lohii ƴeew mbuubu no wayi lohate ni diddoowo o kañum ne tawde waawaa heɓtude ko ngu ƴetti ko on e hoore mum lohii faami haala ka da'ufa taalibu wal matlubu lohii ɗaɓɓoowo o wal matlubu e ɗaɓɓateeɗo o fof da'ufa taalibu wal matlubu ma qadarullah joomiraaɗo wi ɓe mawninaani Allah haqqa qadrihi fodde mawningol muɗum fodde mawningol o foti mawnine ɓe mawnindiraani ɗum Allah de inna allaha Allah la qawiyyun ko tembuɗo azizun jaaliɗo fi mulkihi e laamu mum eyi sadaqallahu alazim waktu o yoni kono hay sonno ko hojomaaji ɗiɗi tan mudduuji ɗi ɓe jogii naamdotonooɓe en so joomen bitikaaji en nan ɗo kañumen tan mbaawi seernande en eyi jaajaf eyi jaajaf kam alaa hiisa kañum eyi kilo maaro ko jeeya toon ɗum jooni no foti temettere capan joyi eyi eyi ɓurko yaajde ɓurko heewde ko ñaamee ko eyi eyi kañum kam sono waɗi façon ŋaaji surtout so woni façon ŋaaji tati ɓuri welde seerlude woni façon dow e façon hakkunde e façon less maaroji ɗi ngoni façon ŋaaji tati eyi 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 on denɗi en ñaama denɗi en on ñaama eyi mo hakkude o woni temetere capan joyi eyi eyi on woni cohlaaɗo wadde en paami wadde mudduuji ɗi kala hoore kam ko kiloji ɗiɗi wonande tottiroowo haalis o faama muddu hoore fof ko 100 mbuuɗu wona tawde ko 350 wonande jaltiniroowo ɗum haalis o faama hoore fof ko 700 mbuuɗu wonata eyi wonande jaltiniroowo ɗum haalis to baŋnge mazahibuuji ɗi eɗi luuri e yaltinirde ɗum haalis mazhab abou hanifata ɓeeɗo mbi yaltinirde ɗum qiima haalis ɓuri sabi teskaade ɓuri wonde maslaha tottateeɗo o lasli ko addunoo totteede muddu o ko tottireede ɗum miskiine o
hawwa wa naftorade ɗum nelaɗo wiyatno ko agnuhum ani suali l yowma joneɓe ga ñagade ñalawma hande o nde wonno soɓe pini kamɓe ɓe ngala barmiji ala koɓe mofti soɓe pini bottari mabɓe woni koye koɓe ñagoyto ko kaccari mabɓe ko ñaagoyaade ɓe dokkeɓe ñaama hirande mabɓe ko ñaagoyaade ɓe dokkeɓe ñaama joni noon tawde hande ko ñalawma julde dokkeɓe guila ɓe cuwa yaltude ɗum noon tawde ɗum natti hande ɓeeɗo jii ko wadde ɗum qima totta miskino o haalis o ko ɗum ɓuuri nafde ɗum tawde hay sa tottinomo maaro ko kanko ko jeeyiyowo tottumo haalis o tan ɓuuri fof finde e zaman o hande noon hewɓe no jaade ngoɗo miijo hewɓe no jaade nde yiyande e ala kullin tan yo en paam kala ɗo yarata kilo ko kiloji ɗiɗi won wiyannoɓe kiloji ɗiɗi e libar lil ihtiyati kono noon libar o ala hen saabu hay kiloji ɗiɗi ɗi ina ɓurta seeɗa eyyi ɓe mbiranno yo libar watte hen ko ha wona ko fowru ndu wino ko so ɓurtani mankani eyyi wona ɓurti ɓuuri manki kono noon hay kiloji ɗiɗi ɗi ina ɓurta seeɗa hay kiloji ɗiɗi ina ɓurta seeɗa wadde firti ko kiloji ɗiɗi tan ina wawi yonde caɗ eyyi ko ɓurti ko kadi Allah fawani en ɗum hoore foof kiloji ɗiɗi ɗum woni ko timmi ko haqiqa kiloji ɗiɗi noon yo yaltine subaka julde o gila no joni ni sa welama aɗa wawi yaltinde gila joni ɗo ɗo julde heddi balɗe tati balɗe nayyi sa welama aɗa wawi yaltinde eyyi ɓuuri moƴƴude noon waktu mum ko subaka julde o ko adi neɗo yaaha pummirgal jaltina tottoya miskino ko kañum jeeyi a faami en kaalino ko ɓooyani ko waqimul qani wal mu'tarra wona ɗo tan ɗo geloɗi ɗo de ala hay mudduji ɗi neɗɗo fof mo ganduɗa ko joom probléme dépassé ko nandi hen o wona ñaagoytoɗo ittu nawanamo a faami so tawi tottama ko adi pummirgal nelaɗo sallah sallam wi ɗum ɗo woni muddu e nder mudduji kono so tottaka ha pummirgal yowti o wonti sadak e nder sadakeji joni noon koko waɗɗi neɗɗo fof hay cukalel jibina ngel hande tawde tan ndegel jibinande adima salatu cukalel ngel jibina ko ñande julde jibinede nde adima salatu seeɗa adima salatu minute goto ko adi salatu ina wayno cukalel ngel koko yaltinante so tawi noon ndegel jibinande ko taw salatu feeri cukalel ngel ɗo yaltinantaki tomboto ko julde arore to Allah tawni ɗum aduna yaltinantamo noon ko responsabilité makko jogiiɗo nguura makko foti ko baam makko walla ko mawni ko nehatamo walla ko kaw makko jogiiɗo nguura makko tan yaltinanamo gorko yaltinana joom suudu mum a faami yaltinana ɓiɓɓe mum yaltinana denndaangal ɓe wondi tawde ko kanko jogii responsabilité makko a faami eyyi koko waɗɗi neɗɗo fof wiyama korko koko yowato korka ka ɓennoyta so wona muddu o yaltina ɗum noon waktu koko riddi en hewti ha ɓurti kono komo lakhas tam ha mbawen famde ɓuraten famde tan no mbiruɗen ni ko hoore fof ko kiloji ɗiɗi ɗi noon saɗa tottaɗi bisimilla so tawi koye haalis mbatta ƴewata koko kiloji ɗiɗi ɗi jarata ko calcula koyeɗe jaltinanɗa ɗe hoore fof tottanta ɗum ko temedde jeeɗiɗi wonande uguya oɗo mo ñamaten goɗɗo gonɗo to mo ñamani uguya one yo ƴeew kiloji ɗiɗi ko jarata ko o tottira hoore fof so tawi ko haalis o tokkirta so tawi ko ñamde ɗo tokkirta kadi ɗum kadi sosoɓe kadi ko andiramo ko ñamde ɓuuren ɗumen o totta sosoɓe ñamde ɗe ɓuuri fof tin sadaqa llahu l adim